Assalamu aleykum. Ina ko salminama goɗɗo kala e mum e goɗɗum. Yewde kola. Yewde kola woɗɗi. So yewde o haalani jama yewde waɗa ko haali. Wala yo weddu ɗum ha hunduko makko, yo weddu ɗum konngol makko e le. Ɗum nana o. Jama no ko inni yewde accu, accu, so inni waɗde waɗa. Parce que ko woni waɗde ko woni haalde ko nafa leydi ndi. Kono anndi mo weltana, emo duwana. Ko ɓeyda e minen, ko geɗel gootel. Baduru. Si tawi ko yimɓe ɓe umma haalde kon, ɓe tooñaama, ko an woni sortude koyɗe ɓiɓɓe Fuuta Jalo. Ɓe torike Allah, an Baduru, Allah bonnu fii ma, Allah wata accu lonto. An Baduru. Si tawi yimɓe ɓen ko woni haalde kon ko goonga, ɓe tooñaama, ko an woni sortude koyɗe ɓiɓɓe Fuuta, yo Allah bonnu fii ma an Baduru. Yo Allah bonnu fii ma, Allah wata accu lonto. Allah wata accu lonto. Inchallah. Inchallah. Si tawi kadi noon ɓe tooñe, wata Allah nangire. Ko koɗo. Amin. Si tawi ɓe tooñe, wata Allah nangire. Si tawi noon ɓe tooñaama, yo Allah bonnu fii ma. Jam e kisemo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. UFDG Dongol Tuuma. Aray miɗo yilto ɗo, mi salmina on, mi lanndo jama on fof si tawi no e jam. Aray miɗo salmina ɗo, monsieur Ilo, Ilo. Mi lanndike si tawi ɗon e jam. E haray mi jentike audio ma on ɗo. Aray, min on ko hakkille an ɗen jonni kon. Min mi annda enen si tawi ko goonga yiɗuɗen yeeteede, e si tawi ko fii yo wuure weltu tun, jama o welto tun. Bon, enen ɗo fof koye militant ɓe Alhaji Sellu. Jama on fof kadi hino confirme pellet ko a militant jo wakkiliiɗo. Ko a neɗɗo wakkiliiɗo, suusuɗo kadi. Kono on waawataa wiide goongaaji ɗi wowlataake. Fewndo to Alhaji yahi to kono, fewndo ka élection ji ka campagne. Yimɓe ɓen inni, "Hey, yo ɓe muñño, problème alaa. E kamɓe wata ɓe darto." Ɓe darti ɗon haa ɓe anndi jaka ko waɗa wo gasay. Ino anndi ko gasunoo ɗon ko. Bon, e ngal kadi jama on fof recensike. Ɓe sarike ɓe recense o. Ɓe menaçaali, ɓe waɗaali hay huunde. Ɗum ɗon kadi jama on fof hino reeni, no suti. An tigi a yi'i ɓe inni kankan no ɓuri Lagine fof jogaade population. Bon, Alhaji recensaaki. Si tawi ko o ɗo woni e contrôle, ko tola wowli kon ko goonga. Fodde Dumbuya hino ɗo, wallahi, min ko mi militant jo, mi alaa goɗɗo goo mo mi joɗɗi sinaa Sellu Dalen. Kono ko hakkunde en e Allah. Si tawi ko o ɗo Dumbuya, o ɗo woni organisude élection, ma o tawaama. Ta goɗɗo habbo Alhaji en hino jaɓana hay wongol candidat. Ɗum jaɓen ɗum, accen goongaaji ɗi wowle, hay si mettay. E, jooni noon wonaa yo goonga wowle, ko yo mante ɗon tun, mowle ɗon tun, ñande o kañot ino uddita, karteeje yo soode, yo ɗum ɗo waɗe. Hara hay huunde ko yaltinta yimɓe ɓen ko nafata alaa. Hay gooto yalto o présente o ka public inna hino lan ɗo. Min ko min hikki yeeso e ɗum ɗo, waɗen ɗum ɗo. Alaa. Modi acce, acce jama on heɓa anndude ko honɗum ɗuman. Acce goongaaji ɗi wowle. Hay si metta jama on. Min on to miɗo sutani ko tola wowli kon à 100%. À 100% miɗo sutani mo, miɗo hooli kadi ko wowli ko, wallahi. Parce que wonaa o mowlugol ɗo lamminta en. Mowlugol ngol e needi ndin e hulugol gare ɗen ɗum lamminta en. Ɗum ɗon tamo habbo ɗum. Acce o wowla goonga, yimɓe ɓe yo wowlu goongaaji wonɗi nder ton ni. Wonaa ngol ɗo tun mowla inna miɗo yiɗi ɓe, ɓe ɗum, hiɓe wakkili, hiɓe waɗi neni, ta hiɓe deƴƴo. Ko minen min anndaa ko no woni ko fewndi. Sabu no deƴƴi hokko. Min nanataa hiɓe menaça, min nanataa hiɓe waɗa fus ko no goɗɗo mettinirante noon fof hiɓe mettinaneede. Min yiyaali solution hay fus ko ittata ɗum. E, on acce wowlayɓe ɓe wowla. Minen ɗo min jantoto ko wowlata ko. Parce que ko woni wowlata ko no naatude men ka hakkille. Parce que so wowli kadi min yiyay ka yaltoyta ɗo. Haray mi salmini jama o, yaafoto. Kono acce jama o wowla goongaaji ɗin koy. Ko fewndi kon kadi ko ma wowle. Salam. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Woni ɓayno sowma, ndolowru alaa ɗo dey. Ndolowru alaa ga nani ko yewtere tun wonaa yewteede. Woni Mamma Saliou ko on ɗon e wiide ɗo noon no hawni on. Mi anndaa si tawi a faami moƴƴa ko wiyetee ngañaneendi kon. Anndi ɓe nayi ndikka guddo, ɗiɗi añanɗo. Anndi guddo ko ko jogii kon woni jonnata. Gañano noon, a anndi on ɗon ko hay ko iwrata ka Allah kon hara o faalanaaka ma. Ɓee cadre ɓe me'en ko ɗon ko noon ɓe wa'i, ko ɓe añan. Ko wi'ugol min on yo feƴƴanan tun. Naatuɗo o yo senndito ko saɗi mon ko tooli hannde kadi. Asewe ñannde 26 lewru juillet, jeeɗiɗaɓuru ndun, e nder lebbi porto ɗin, e lebbi naangeyankooji ɗin. Haray mo kala ko saɗi mon ko tooli, en ari hannde kadi heyɗintingol nde jonnde ɗo. Haray noon ɗo en ɗuuɗude. Kala yon heɗito ɗi maakuuji ɗo. Mi foduno on e alati feƴƴunooɗo. Ko ɗum woni hannde woni cuɓal e cuɓal heɓike balɗe 7. Gibi mi wayriti yewde ɗo. Piiji buy feƴƴi. Buy wowlaama, buy waɗaama. Mi nani buy, mi yii kadi buy. E hannde kadi gibi ɗo naɓi yeeso. Haala kan ɗuytoto, golle ɗen ɓeydoo. Mi fiɓi annuya si Allah jaɓi, yo Allah newnanan mi heɓa kutu e mum. Hannde kadi mi wowlata fii on faamu, koy mi hollu on yi'on. Ko waɗa yi'a. Ɗum ɗon non en fuɗɗike ɗon gibi mi arti ɗo. Ko mi faalano yo yi'u kon, o yi'ay si Allah jaɓi. On fuɗɗike yiide goy, jentite non nde yewtere ɗo. Mi andina en ka feƴƴi en wonuno 45 500 et quelque wonnooɓe ndaarde live on. Ala feƴƴunooɗo on ɗo. 45 500 et quelque wonnooɓe ndaarude en live. Ɗum ɗo ko en yettu Allah fota, weltano on onon kadi. Onon waɗuɓe ɗum ɗon laatiiɓe. Koko jonnindirten juuɗe kon, ko ɗum ɗon jonnata en doole. Naado ko pongondirten, naado ko haasondirten, naado ko aybindirten, na ɗum ɗon nafata en. Ko min woni ɗo, yiyay lan kadi si Allah jaɓi. Mi waɗani en ɗo mbodooji tati. Ɗum ɗa ko Suuratu Huudu woni, mi janngana en ɗum ɗon, mi firana en kañum kadi. Ko ko woni ka nano kon, ko o page mo yi'uɗon ɗo, Sellu Balde, l'enfant béni. Kon ɗo sengo Sierra Leone. Miɗo mari ɗo ko mi yewta mo seeɗa par rapport e o ko waɗi ɗo image. To non yen hewtude ɗon taw, mi faala yo yeetolan ko on ɗum tinuɗon ella e ko ko waɗi ɗon kon. Ka communication, ka sengo yewtugol, ɓay koko janngante, koko aƴƴante. Ko ñenƴal lanndi e mum. Ko on ɗum yi'uɗon ɗon ella taw ɗo mi arde ɗon mi holla on ella mo o waɗi on. Na jaabagol mo mi ari few, yo ɗon ɓernde mo waalo few, na jaabagol mi ari. Ko mi ari tun ko wattugol mo kanko musiɗɗo an on e feere, mi holla mo ellaaji ko wiyetee kon erreur de communication mo o waɗi on. Ko ɗum woni feggande nde o waɗi ka golle makko ɗe o tanƴini ɗen har no moƴƴi. Min non ɓay mi faalana mo ko moƴƴi kon, mi wurtana mo ɗo, mi holla mo kon no warrata yeeso. Na jaabagol mo few mi ari, ko argol watta mo e feere. Sengo ley kadi o yii ngon mbodo ɗon, ɗen gertooɗe ɗiɗi ɗon, wonaaɗe e juɗeede. Ngala ngal hino juɗeede e leere gooto, ngal waɗana 300 degrés Celsius. Leereeji tati, ngal waɗana 100 degrés Celsius. Si a sowii leere gooto on ɗa, a waɗii tati, on 300, on 100 ɗon wonta e 300. Fii honɗum ngal ka nano ngal sumi, ngal ka ñaamo ngal sumaali? No woodi ka mi yaltintinanta en ɗo. Heɗoree lan hakkil, min kadi mi yewtiray on hakkil si Allah jaɓi. Hara jentitoɗen yewtere nden ɗo. Ɓay mi heɓi corfun ka mi ñaama, iwtirayɓe ɓaawo kañum kadi o wakkilo. Min kam mi waɗi survival life an o. Ngurndan an ɗan won fof survive. Anndi no wayi ko iwlon ɓe blogueur ɓe meɗen wontirɓe Sénégal ɗo, ko woni e dogude arta. On anndi ɓe anndi Ousmane Sonko ko maninkaajo. Iɓe reeni Doumbouya ko maninka. Ɓe no jonnindirde juuɗe. Hannde kadi wonɗo e ndiya leydi oya yawi oya wo ɓe henndoto mo toon ɓe artira. Hay fus si wanaa ɗum. Parce que ɓe naa fii ɓe feetu, naa fii ko anngal hakkil ɓe wondi. Iɓe anndi kadi naa fii ko mboni ko ndaarugol ko honno ɓe daɗirta, ko honno ɓe wuurita e nokkuuje ɓe daɗa. Min ko ɗon mi jogiti. Kono wono cadre ɓe men en, on gañaneendi ndi ɓe wondi ndi, ɓe añan. Ko ndaarugol haa yurno taw moodi tigi tigi on ɗum ɗo feewaali e am min. E pourtant le si tawi naa min heɓi, yo woɓɓe goo ƴettu kono mi yiɗaa ɗimmooɓe am ɓe. Ko ɗum ɗo fof ɓe cadre ɓe men Fuuta wondi. Ko yo ɓe ñaamu kamɓe bel ko ɓe wuuri kon ɓe wuura ngurndan ne wiɗan. Ko heddi kon haaju mum ton. Ko ɗum so a wattanii ila e sifa ɗum ɗo ko hakkunde Allah, a kellantaa goɗɗo, a jokkataa goɗɗo, a dartataa ko fii ya waɗe fii goɗɗo. Bon, ko ɗum wallahi, ko ɗum woni e mettude jamaa on. Ñande wo ñande ɓe forma ɗo piiji. He, ɗen haani wersude ɗo, ɗen haani wallude ɓee ɗo, ɗen haani waɗande ɓee ɗo. He, si tawii tun naa yo wallindire fii no immoree. Hara kadi hikkiiɗo yeeso on, ɓay waawataa wonde hara leñol men ngol fof alaa hay gooto marɗo ko wiyetee kon connaissance e jogiiɓe doole ɓe. On tii haa ɗaɓɓa tun no wiiru ko waawa ɗumannaade, ñawlooɗi waawataa yoɓude. Inna so walla Allah mi hetta leydi, alaa kam mi itta mi yoɓa. Nano Alpha Condé wallira, parce que kanko waɗi fewndo campagne, ko yo waro ñawlo. O waɗa campagne o perda o doga o yaha. Jooni non ɓe yaɓittina mo, inna wallahi so walla Allah mi hetti leydi. Alaa kam itta mi jooni, non to mi ittata. On saa'i ɓe dari ɓe kurkarani haa o hetti, mi sikku ɓe yari haa ɓe ɗon diti. Pulaaɓe kadi nanngitaama wattaama ka kaso, kanko o dogi o yahi. Yurmi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama fof yurama, jarnama kala ko tiɗo fenno saydo. Sellu Balde ka hannde ɗo mardi. Ok. Haray ko saɗi mon ko tooli, miɗo haɗude ɗo taw e nde yewtere. E mi anndina en no mi wi'iri non, ko waɗa yi'a, si Allah jaɓi, hannde kadi gibi ɗo naɓi yeeso. Mi anndaa si tawi on wattani yila e ngo mbodo wongo dow ɗo. Mi faala haray kanko musiɗɗo an on. Mi annditina en non miɗo foduno, eɗen jonnuno mawɓe meɗen ɓen Fuuta, kañum Alaji Badru. Battane ko tawi kon, ɓe toŋani kañum Oustaz Abdoul Hamid julnugol Labe ka juulirde maɓɓe. Ɓe toŋani ɓe warin artugol naata hay ka nder juulirde ɗum juula. Mi anndini en non tokkugol ngol ka taƴunoo ɗon wondema ɓen wi'uɓe ɗon hino toŋani kañum Alaji Abdoul Hamid, Oustaz Abdoul Hamid, no ɓe wi'etee o, hino waɗi ko ɓuri ɗum ɗon hulɓinaade. mi fodi en, si tawi woni e nder balɗe ɗiɗi, ɓe ittaali kon ko ɓe waɗi ɗon ella, ɓe jonnita ɓeya ganngunal maɓɓe ngal, mi adday ɗon ɗo heɗitoɗon. Nden ñande hari ko alati. Balɗe ɗiɗi ɗen ko lannayno ko e talaata. Talaata ɓay lanni, e alarba arɗen anndinɗen wondema ɓe waɗaali ko wi'uɗen kon. Wi'uɗen kadi en ɓeyditaniiɓe non balɗe ɗiɗi. Ko ɗum woni alkamsa e juma. Hankin juma, délai on lanni, ɓe jonnaama ultimatumji ɗiɗi. Haray heɗoree lan non hakkil no mon e yewtude non. Mi weltanoo ɗo non taw yimɓe ɗiɗo. Aranon e maɓɓe ko kañum Frère Amadou Simba, mi yii vidéo mo waɗi on. Bimbi ñande mi yewtude ko mi yewti kon. Waɗi o wacci mi moƴƴa, o coobi mi moƴƴa, o yewti ɗin ɗi tawata ko kanko ɓuri marde ɗi idi min. Ka wakkilaare ka cuucal. O landi wondema wota mi suuɗu fus yo mi yaltin. Mi nani nde yewtere makko. Iwi ɗon kadi mi weltano kañum Benito de Masanta. O waɗi yewtere ɓawde o yiwde woɓɓe goo kañum leereeji ɗiɗi ɗi mi yewti ɗin, ko ɓe waawi suɓude ɗon. Ko kon ko tawata kon haray mi fewti Alhaji Sellu mi yewtiiɓe. Mi fewti militant UFDG mi yewtiiɓe. Ko non aduna on. E mo kala eno yirta non. Haray non am Benito de Masanta mi jarnima fota non, fota non, fota non yewtere nde waɗɗande. Mi yewtande français parce que ɗa nana pulal. Ko dewol ma ngol yewtuɗa. Ko min kadi on kawrawo ma wonma yewtude ɗo. Weltano ma kon ko waɗɗa ɗon e yewtali few, sakko wona haray ko mi landi ma. A waɗi e galli ɓerɗe maɗa ton, suɓiɗa waɗugol ɗum ɗo. Mi weltanike ma, mi jarnima. Mi toriki Allah yo yimɓe ɓen nanu yewtere maɗa nden ɓe faama nde. Hara ɓe ndaarali an yewtuɗo on. Ɓe ndaarali kadi yewtaɗo e mum on. So yi e saa'i mi muti, mi waɗi hara on ndaarali lan, hara o yi'a lan ko parce que nde yewtere nde moni e waɗde yimɓen ko min ndaarata. Fellitee ley ɗo mari ɗo page ji ɗi wonɗon ndaaruɗi tawata ko mi woni ɓaawo majji. Ñande annduɗon ko mi woni ɓaawo majji, on ngalɗay. Kono puisque on anndaa ko toola woni ɓaawo ɗin page ji ɗon, coobi ɗin page ji ɗon, weltanii ɗi. Parce que on anndaa wonɗo ɓaawo ton. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، hannde ɗo no mi wiiri non ko asewe hawrituɗo 26 lewru jeeɗaɓuru ndun, ko ɗum woni ko juillet e nder nde hitaande 2025. Ka saa'i ɗo ni ko 20 heures feƴƴirɗum minitaaji 54 sengo Konakiri. Mo kala innde mum e yettoore muɗum salminaama, jarnaama. No mi wiiri non, hiɗen arde ɗo tokken ka taƴunoo ɗon nde ñande, mi waɗana en ɗo yewtere nde tawata ko toɓɓe ɗiɗi woni ko jogiɗen. Toɓɓere meɗen aranere nden, en yewtay fii kon ko feƴƴi Liberiya ɗe balɗe ɗo. Musiɓɓe meɗen ɓen ko immi dari daditi, wakkilani musiɗɗo meɗen, bandiraawo meɗen sonnaajo. Hannde o live ɗo ko fii piiji tati mi faalay pooɗude hakkille meɗen e mum. Go'o, mawɓe ɓen. Ɗiɗi, sonnaaɓe ɓen. Tati, sukaaɓe worɓe ɓen. Ko ɓee ɗoo tato yewtere nde woni ko woni e fewtude. Wi'uɗen non ko toɓɓe ɗiɗi jogiɗen. Toɓɓere meɗen aranere nden ko kon ko feƴƴi ɗon kon. Ko honɗum woni ko feƴƴi ton, ko honɗum kadi woni haano ɗen suutugol ɗon. Ko ɗum ɗo woni toɓɓere aranere nden. Toɓɓere ɗimmere nden en yewta e fii o manipulation. Ko ko ɓe woni yewde ɗo wo ko projet de constitution mo tawata on hiɓe jindude sengo Fuuta, ɓe holla wondema oui on emporti. Ko honɗum waɗi si tawi fewndo ka recensement, mobilisation maɓɓe on, propagande maɓɓe on ko sengo Haute Guinée waɗiri? Ɓe yehi ɓe sensibilise ɓen ɗon moƴƴa ɓe recenso. Kono ɗo hina sengo ton ɓe woni e yaade ɓe waɗa mobilisation hollugol ngol awa recensi ɓen kañum kadi jaɓi wondema o ɗo ko feƴƴuɗum. C'est-à-dire, chiffon mo ɓe waɗi ɗo, koforu ndu ɓe waɗi ndun, piricol ngol ɓe moƴƴini ngol, ngayka ka ɓe jasi kan, fii honɗum ɓe yaali ɓe tawi mawɓe maɓɓe ɓen Haute Guinée. Ɓe ardiraali Basse Guinée, ɓe hammaali Foore, fii honɗum ko mawɓe Fuuta ɓen wona yaheede tawe. Jonne fotooji, tiire e juulirɗe, holle wondema oui on remporti. Heɗore lan hakkil ko ko moni e yewtude ɗo. No mi wiiri non hannde kadi, ko less talk, more action. Ko haala seeɗa, golleeji buy. Sabu hiɗen jooɗi e plateforme ji e wowlugol, ɗen jooɗi e salon ji e wullugol. Hiɗen woyto tun, ɗen woyto ñande fini weeti o, kamɓe hiɓe puusude piyorde, ñande fini weeti o ɓe wadde cuɓal. En jooɗoto ɗo e ndaarugol tun. Ko ɗum ɗo woni mi faalaaka hannde kadi. Fii non yo ɗum ɗon laato ko en fof jonindirta juuɗe. Ko ɗii ɗo woni toɓɓe ɗiɗi ɗe jogiɗen ɗen. Hiɗen mari noon divers. On divers ko honɗum? Ko konko mi faala yaltintinande on non, mi anndi non. Taho priorité an on min ka mi arti ɗo na CNRD. Sabu CNRD ko yanuɓe, CNRD ko gaynidaaɓe e muɗum. Ko ɓe woni ko artirimmi ɗo fii muɗum. Yimɓe ɓe wiwɓe ɓen hiɗe waɗidude cippiro ngon. Ko ɗum woni, mi wowlata hannde ɗo kañum kadi ka welata on. Mi waɗata ko faalaɗon kon. Mi yewtay nun ko mi tanƴini kon, jama on fof no haani humpitaade. Parce que trop, c'est trop. Wi'ugol ngol no waɗde cippiro. Tawa cippiro ngon doole muɗum ɗen ko waawi hollude ko mo mun on. Ko waawi hollude jaka no waawi mobilisaade ko dartagol wonɗo e wi'eede on hino dartodeede e muɗum. Enough is enough. Ɗum ɗo landi hannde kadi. Iwi ɗo naɓi yeeso. C'est soit vous vous soumettez ou vous vous démettez. Ko non suɓoto. Je n'ai aucun état d'âme pour qui que ce soit. Si ɗa faala ara wi'ay ko a hombo tigi de. Je m'en moque éperdument. Nana ɗum ɗo moƴƴa. An wonɗo e sikkude on a mobilisirto ɗo contre am. Si ɗa faala ko Jupiter contactata ma waɗa ko woni wo. Si a yii mi faalaaka jaɓude juuɗe goɗɗo hay gootum, ko parce que je veux être autonome, indépendant et libre dans ma pensée. Mi wowla ko mi faala kon. Gonɗi ɗi yumma woni e wullude ɗin. Si mi wakkilike ɗin gonɗi ɗon pour une bonne cause, mi arata ɗo mi moosana ma, ma mi sikka mi ɗo haaja e ko inata e ɗan moosande la. Ngin hypocrisie wiɗo maro ngi ton. Je m'en fous de ça. Je n'en ai pas besoin. Et personne n'en a besoin d'ailleurs. Ɓuɓɓuru ndun en puccitay ndu, temmere nden en ñawnday nde. Fii no yo nde ñawnde, nde lootete, nde laaɓa pos. Si tawi non ɗum ɗo welataama, diru fes yaa, wontira sera ɗa, joɗɗa ayna ndaara. Si tawi non a waawi faamude, 2 heures de temps ɗi mi yewti ɗin no mi wiiri non, leere 2 miɗo yewtude, an a suɓii ɗon parti on kun tawata ko ngol forowol banana ari e maggol, saɗi ma ko tooli. Good job. Merci. Hara mi torike Allah yo hawrindina e sawaba e nde yewtere ɗo. O fuufinan mi kon ko tawata nafa e lan mi yewtu ɗon, o deƴƴina mi ɓernde nden. O fura ɗum ɗo naata ka salaaji meɗen. Nanen, jaɓen, faamen, huutoren. Mi heɓa nafa ko mi yewti kon, onon kadi heɓon nafa ko jentiti ɗon kon. Yo hakkille ɗen gollu, waawa huɓindaade ɓerɗe ɗen. Hara ɓerɗe ɗen wonaali ɗen ɗowɗe, hakkille ɗen wuminɗini ɗe. Allah on daali ka deftere makko, o inni na gite ɗe woni ka wumiɗata, ɗe wonɗe ka yaasi. Ko gite wonɗe ɗen ka ɓerɗe, ko ɗe wumiɗata. On non mbuman ko nangi en ɗon, mi toriki Allah yo Allah ñawndu on dibinde mo wonduɗen e muɗum ɗo. Yo sabinɗinan ka yewtereeji an ɗo, ka konnguɗi an ɗo, ngal ɗenngal an ɗo, waawa battinde e jama on ɓe nana, ɓe jaɓa, ɓe faama, ɓe huutara. Annden en fop ko en baɓɓaaji wonaaɗi e sa'ideede. Si en dampindiri, en sa'idete ka wona ɗon dampindireede ɗon haa acce wawde dampude. Tuma tawi mo kala e meɗen ɓenndi hannde kadi. Sa'uɗo on hen ɗo sortira ɗo gooti gooti, ñaama ɗiɗo fow. Mi toriki Allah non yo Allah dandu ɗum ɗon. Yo hawrindina e sawaba, no mi wi'iri non ka yewtere an ɗo, nanen, jaɓen, faamen, huutoren. Si mi aru faljude ko tawata kon neɗɗo on no anndira, ndaare lan min faljuɗo on. Anndi ton onon kadi on faljay, watton e an min. Hara on wattaali hay e gooto. En toriki Allah non yo danndo ɗum ɗon. Kanko waawi waɗde. Na doole an, na ñeeñal an, na ƴoyre an. Mi anndina non mi jannga mi ɓuri hay gooto. Mi ñeeña mi ɓuri hay gooto. Mi waɗi daa kañum kadi contrat hay e gooto. Na mi annabaajo, na mi waliyuujo, na mi fus. Sina wawɗo wa mooɗon. Kono himiɗo tippi e kon ko tawata miɗo anndi ko goonga. Miɗo hoolori kon ko tawata miɗo anndi ko goonga. Kon ɗum woni ɗum ko deftere Allah nden. Nde ɗo non deftere Allah, fuɗɗoode ko ɗum ɗo mi fuɗɗorta, lanndoode kañum kadi ko ɗum ɗo mi huuɓirta. Siɗa faala ya janngo ya honɗum tigi de politique. Siɗa faala ɓuray lan honɗum tigi de expérience. Nde deftere ɗo nde suytata. Ko ɗum waɗi si Allah on o daali, "Inna dhalikal kitabu la rayba fi." Ko kañum woni nden deftere nde tawata sikke alaa e mayre. Ɓay non sikke alaa e mayre, ko nde ɗo mi hoolori, miɗo anndi ko mi yewta ɗo ko mi fogata. Miɗo falja min ka yewtere an. Sabu duppugol, sabu hawjugol. Ma seytaane ara bugo goɗɗum ka yewtere an ɗo faljinammi. Ko tawata waɗay, ɗon ko min neɗɗo on waawi waɗde ɗum. Kono ko min e yewde fii mum kon faljere waɗata e muɗum few. Ko goonga timmuɗo. Onon ɗo waawa faljude ka yewtere an, ronkoy yiwde ko mi holli kon. Ɗum ɗon kadi no waɗa, kono ɗon kadi haray ko seytaane on e waɗde ɗum. En torike non ɗiɗo fow, yo Allah dandu ɗi. Yo woɗɗin seytaane ka jonde meɗen ɗo no woɗɗindiri hakkunde funnaange e hirnaange. Amin ya rabbal alamin. Haray ɗen fuɗɗaade live on no mi wiiri non. Mi foduno en hannde mi waɗay heɗito ɗon, ngon hito ɗon. Mi anndina on non gimi mi gayni o live ɗo yimɓe buy, buy. Etike yo men humpondir. Sengo Labe yimɓe tato nelaama. Fii yo ɓe yewtidu e an. Ɓe sifanoola yo mi anndu ka diverje. Ko honɗum woni golle Alaji Badru ɗen? Ko tawata haray wo min mi faama. Ɓe laɓɓinanan mi moƴƴa. Ko mi ɓuri faamude non e ko ko woni e feƴƴude Fuuta, no haani ka wattani yila moƴƴa non, moƴƴa non. Sabu iɗen jooɗii ɗo e wi'ugol iɗen cippirande Tijjaaniya, ɗen cippirande Shi'a, iɗen cippirande Sunna. E sabu ɗum ɗo waɗi hannde kadi hiɗen ɓaarorde ka diina ka tawata ina ɗum fes woni ka ka lanndi en. Accituɗe wonɓe arde ɓen naata ka fulasooji meɗen, fuɗira en ɗo gooto gooto. Onon tawɓe ɓen on kontaktii lan, sifanagol lan, anndinan mi wondema Alaji Badru woni ko heddii ɗo, ko woni e dartanaade cosaaneeji Fuuta, woni e dartaade sunnayankooɓe. Mi nani yewtere mooɗon nde, mi weltorii nde moƴƴa. Miɗo anndi ko on ɗon dartanaade kon, ko piyun kun tawata en fof piɗen dartanaade kon. Doole Fuuta ɗen, naamuuji Fuuta ɗin, e kon ko Fuuta anndira wota yano. Kono mi faala sutaade on ɗon moƴƴa, yewta on ɗo ko tawata mi faala fop yo nanu. Si on sikkii wondema julde jombenten accaama waɗeede Fuuta, sabu sunnayankooɓe arii ɗanninii ɗum ɗo Maamun, ɗanninii ɗum ɗo Dalaba, ɗanninii ɗum ɗo Pita, ɗanninii ɗum ɗo hen fow e ko Labe heddii woni ko dartii ɗum ɗo. CNRD tefaa ɗum ko sanamu ɓe woni e gollirde. Ko onon woni e ndaarude wondema sunna hannde foolii Tijjaaniya maa ɗum Sii'a hannde foolii sunna maa ɓee ɗo e ɓee ɗo foolii ɓee ɗo. CNRD e sanamuuji muɗum ɗin kañum ko diina kan fof woni arde ɗo hannde foola. Mi anndaa si on mbaadi ni miijo. On ndaari moƴƴa ko honno CNRD woni e gollirde. CNRD hannde ɗo, ɓe karmokooɓe katabaɓe ɓe addi ɓe joƴƴini ka palais. Ko innde Fuuta ɓe joƴƴinirtu e ton goy. Hiɓe tefi ɓen ko ko woni e waɗude ɗon golle maɓɓe ɗen. Hiɓe tefi ɓen si ko ɓe Pita, si ko ɓe Labe, si ko ɓe Dingiraay. Kaa si ɓe joƴƴinii nguu laamu Seeku ka woni e waɗde ɗo kon. Si goɗɗo nanngoyaama ɗon naɓoyaama kaso. Maa si ɓe aroyi ɗo hannde kadi ɓe inni julde nden ko kamɓe suɓotoo ñande ɓe faalaa nden. Goɗɗo e mon no waawi dartaade? 2023, fewndo ɓe Zawiya ɓen, ɓe Kula ɓen, e ɓe Kubiya ɓen, e ɓe honto e honto ka annduno ɗen on tuma. Suɓino kamɓe ɓe juulay iidi on ñande ɓe tawno ko nden ñande ɓe yi'i lewru ndun. Nde ɓen addanoo joƴƴinaa ka gendarmerie Labe. CNRD tefuno wondema ko sunnayankooɓe adda joƴƴinaa ɗon, maa ɗum ko waabiyaaɓe, maa ɗum ko tijjaaniyaaɓe addano joƴƴinaa ɗon. He, ko manipulation wona ɗon e waɗeede, ka ɓe woni e faaminande on ɗon wondema si Alaji Badru ittaama ɗo, hannde kadi haray ko wiyetee kon fii tijjaaniya haray waawaama fii muuɗum. Alaji Ibrahima Ba, ɓe won ɗon e wiide ɓe wondema kamɓe woni ɓaawo ndu muraadu ɗo. Si on annduno haa honto miɗo monanii ɓen, si on annduno haa honto miɗo dartoo ɓen, on tawayno c'est pas une question wi'ugol ngol, oɗo ino no wondi e sunna, oɗo ino wondi e siya, oɗo ino wondi e ɗum ɗo. Mi faala ɗum ɗo non kan laaɓa moƴƴa e salaaji meɗen. Ɗi dakkali, ɗi dawaaɗi ɗi wonɗen piirude ɗi ɗo, ɗi haajaaka e ko wi'etee julde, ɗi haajaaka e ko wi'etee diina, ɗi haajaaka ko sanamu ɗi woni e artirde. Si en jooɗike ɗo non en waɗii korum an beɗum an. En sikki ko ko ɓe woni arde ɗo, ɓe manipila mawɓe meɗen ɓen ɗo. Wondema awa ɓayi kaari ko sunnayankoojo, kaari ko oɗo, kaari ko tijjaaniyankooje. Si en jooɗike en deƴƴinike ɗo, ɓe itta e mawɓe meɗen ɓen Fuuta. Ɓe ara ɓe raakala kala ko innetee kon Fuuta. Hannde kadi non, ko waɗunoo kon fewndo laamu Seeku, kaa ko laamu Konte, mi yeggiti, mi sikki ko fewndo laamu Konte nun. Seppinanooɓe ɓe yaltinaa e leydi muuɗum pita e Labe. Tindol no woodi ngal ɓe tindaynoo hakke maa ko tawata mo waare. Suusataa on tuma anndinde wondema ko madrasaajo, parce que on tuma ko madrasa wowletenoo fii muuɗum. Kuwaafugol mawɗo mo waare, hari mi sikki lanseti ko yeeyetenoo ko 25 francs, mi sikki hari ɓe innaynoo lanseti on tuma. Sabu ɓen ɓe ba'e, fii yo ba'e ɗen itte, hara goɗɗo anndaali ko mo waare, ko madrasaajo. Hino kirɗinaa goɗɗo goo wi'etenooɗo wo Abu Bakri. Ɓay o naati affaire madrasa on, o wi'aama Abu Bakri. Innaama nanngugol kala wi'ɓe ɓen ko Abdallah, ko Abu Bakri, ko Suleyman, ko Ramadan. Ɓay ɓe inni nanngugol ɓen. Goɗɗo aroyno ɗon ka coiffeurjo, ka wona tindeede hino kirɗinee. Ɓay o ari o tawi coiffeurjo on. Coiffeurjo on inni ko ɗum addi mo, inni ko fii yo wallu mo waare nden ittee tinna e ɓe nanngude ɓe. O inni wo ko honno de inneteɗaa, na ono woni Oustaz Abu Bakri? O inni min ko Buuba mi wi'etee. Ko Buuba mi wi'etee. Sa wi'i ɗo ko Abu Bakri mi wi'etee, ŋaɓay. Wo ko Buuba. Wo et puis si tawii ɗum hay e ko yiyata lan ko MC Buuba, ko non min mi wi'etee. O wi'i awa lanseti ko 25 francs, kono si ko an ko 250 mi waɗiranay ma lanseti o. O inni mi yoɓii ma 500 francs, ittana waare nden. Ɗum miɗo manti ka men woni paykoy ka men nanayno ɗum hino fille. Mawɓe seppinaa, yaltinaa e nder hoɗo muuɗum, yaltinaa e leydi muuɗum, ɓe woni réfugié e Sénégal. Ɗum feƴƴi Lagine ɗo. Ko ɗum waɗnoo ɗum? Ko nde hawre wonde e waɗde ɗo hakkunde sunnayanke, tijjaaniyanke, madrasa e ko wahabi e ko nannditi e muuɗum. He, wallinee ɗin piiji fof dirnon ɗi to, min goɗɗo arata waawa manipulirde lan ɗum ɗon. O yaltay ɗum ɗon fes. Ngo cippiro ɗo, hingo mawni ɓuri koy koy wonɗon e yewtude ɗo fii mon fii sektiji. Wondema hannde kadi ziyaara ko yo accu, juuragol ɓee ɗo ko yo accu, ɗum ɗo e ɗum ɗo ko yo accu. Donc si Alaji Badru dartanaaka ɗo, ko ɗo woni haray e sutaade. Ko manipulation wona ɗon e waɗeede. Pur et simple. CNRD haajaaka e ɗum fes. Ko ɗum waɗi si mi jonni on seede on ɗo. Nde ɓe nanngunoo mawɓe ɓen, ɓe addi ɓe joƴƴini ɓe. Fii on ɗon Alaji Badru, ɓen ɓe wonɗon e wiide ɗo hiɗon defandude wondema si tawi ɓen ɓe dartanaaka, ɗum aray lanne ɗon. Hanno on tuma ɓe waawa ɓe dartanaade on tuma nun Fuuta, ɓe inna wondema ɓen juuluɓe ɗo yo juulir no faalira. Fii on ɗum. Ɓen ɓe wonɗon e wiide ɗon hannde hiɗon dartanaade parce que hiɗon manipuleede hannde ɗo ni. Wattanii la moƴƴa musiɓɓe. Ɗum ɗo ko divers tun nun d'entrée en matière. Mi anndina on non sabu ko wi'uɗon kon ɗo wondema haray wota mi diffuse audio on. Mi waawaali henndaade audio on. Je l'ai pas. Je l'ai plus. Jogaaki audio. Haray kanko Frère Simba o yaafoo lan ɗo moƴƴa non. Ko goɗɗo wowlani mi fii audio on, wowli kadi ko woni nder ton kon. Kono alaa ko mi geraali, o addaali mo. Ɓay non mi jogaaki, mi waawataa haray jonnude on heɗito ɗon. Miɗo anndi non woɓɓe aray ɗo inna ko ɗum meɗen anndunoo go a jogaaki fus, ko tuuningol maɓɓe ɓen tun wonɗaa e wowlude. C'est pas grave. Kono annduɓe ɓen ko waɗi ɗon compita eno anndi. Mais je n'ai pas l'audio. Je l'ai plus. Jogaaki. Ɓe innay non no mi wiiri non ko a wowuɗo, a wi'uno kadi ɗa jogii ɗum ɗo, ɗa jogii ɗum ɗo, toujours ko non men absirta, a jogaaki fuy. Et alors? Si tawi ko moyen de pression, ko moyen de communication, ça changera quoi? Kon contre ɗum ɗon, kon ko tawata kon haray ngol forowol banana ɗon haray mi bugike ngol. Kono fof e mum retenons que wondema en waɗi o menace ɗo, ɓe jaɓaali reculer, ɓe jogitii ka ɓe jogitii ɗon, ɓe décidi wondema ɓe wakkili. Ɗum ɗon yaltine. Hoolagol maɓɓe wondema alaa, hein. Peut-être qu'ils n'ont pas tort, alaa. Hara ɓe wowlu ɗum ɗon tun kono jogaaki preuve o. mais en bonne personne sage. Ɓay tun hari on waɗino réunion ton ha on nantondiri, ok, joni ɓay jama on waɗi réaction, holli wondema ɓe ko ma ɓe artire. Joni awa jaɓen ɓe ara bete ka juulirde. Ɓay ɓe iwata ko ɓe labe sifa meɗen, iwata ɓe ɗo ko fulɓe ni, iwata ɓe ɗo ko ɓe meɗen. Joni jaɓen ɓe arta ka juulirde. Kono min l'objectif est atteint, hein? Ko mi falno ko yo yaltitu, yaltiti. Kon ɗum woni ɗum. Ko wondema ɓe ɗo ɓe wakkili fii kamɓe dimu maɓɓe ngun. Jogitaade ka ɓe jogiti ɗon. Kono il n'est pas question yo ɓe artir kamɓe Oustaz Abdoul Hamid. Ça, c'est mon objectif. Ko ɗum ɗo wonno objectif an o. Miɗo annduno fes ɓe rikilata. Miɗo annduno kañum kadi si ɓe waɗanama défi on, ɓe innama so waɗali ɗum ɗo par orgueil, ɓe hollay wondema na goɗɗo warta wonde nokku go menace ɓe. Koko mi wi'en kon toujours, c'est une question de fierté. Mo kala eno jooɗi ka won ɗon no wi'i no tappude ɓernde muɗum, min ko min, goɗɗo huɓɓintalan. Fewno mi wowluno ɗo ka mbuuɗi, min ni si tawi fii mbuuɗi ɗin yaltaali goɗɗo wowli, inni wondema ɗi mbuuɗi mi anndano fii muɗum. Miɗo jogii audio e hoore Fodé Oussou, mi diffusa e on audio. Ɗum waɗno ɓe rekili. Ko Docteur Balde ɓe tawata tawa ka fes e parti UFDG on yaltuno on tuma waɗi on audio mo mi waɗno on fof heɗiti ɗon ɗo. Responsable ɓe, que ça soit des fédéraux, que ça soit des caissiers, wonnoɓe wo wonno, wiwno menen Tola wata men menasude. Ah, donc onon ko wawɗon hollude fierté ɗo wawi jogade position wo, ko tumata hewtimo moɗon on hollay mo onon hiɗon ɓuri mo rinɗude. C'est ça? Sina ɗum ça coûte quoi? Alaji Badru. E ɓe wi'uɓe ɓen ɗon 70 ɓe jooɗike, kamɓe tigi ɓe yi ella maɓɓe on, ɓe andi ko ko ɓe waɗi ɗo ko wonde maɓɓe tooño. Ça vous coûte quoi? Kon ɗum ɗum waɗata on, kon ɗum ɗum ɗuytata e moɗon. Yon artu jonni ton ɓe ya gonga maɓɓe on. Ça vous coûte quoi? Hiɗo wi'ude ko menen wonɗon cippirande, c'est pas vrai. Vous êtes dans vos agendas. Na menen wonɗon cippirande fes, ko haajuji moɗon jokkuɗon. Ko intérêt ji moɗon iwtirɗon ɓaawo muɗum. Ko agenda ji moɗon jogiɗon. On wi'a hina on politique, on wi'a on yewtata fi politique. Ɗi dakkali ɗi wernuɗon ɗo fof ka juule ɗe tiroduɗon e muɗum. Naɓuɗon ɓe haa ɓe hewtoyi Fuuta. Kon ɓe ɗowti ɓe ton. Ko ko imminoɗon ɗo yewɗon, waɗɗon parrainage Haute Guinée. Kombo yiwɗon ɗo notable jo sifa non ino immi ye waɗanoy ɓe ngon gere maɓɓe, ngon payagu maɓɓe ɗon. O yi goɗɗo no waɗi ɗum. Alaji Alseni Dalaba, fewndo ɓe yewtano ɗo wota ɓe yawton. Kombo yiyoy ɗon gibi ɗum ɗon waɗi e nder coordination ji ɗi, ma e nder ko, kala ko innete e nder Fuuta, e nder Lagine on, woni ko forestière ma ko nani. Kombo yiwɗon, jogiiɗo sifa on ran ɗon, imminoɗo yehi tawtoy ɗum ɗon. O yii ɗum. Gibi mabbinno ɗon on tuma nden hitaande ɗon fii on Mamaya. O yii nden mabbinande hikka ɗo. Ngon Sonko ɗon fof nun on tuma. Kon ɗum ɗum sansoyi. On faaminano ɓay men contacti on on tuma wonde may ɗon négociude nun. Alors koy ɗon andi ko won ɗon négociude ko fiwata compagnie ji mon ɗannine, ko fiwata taxe yoɓe e hoore moɗon, ko fiwata on naɓe kaso. Pourquoi on wowlata goonga? Pourquoi toujours on ɓaaroray faamingol wonde may ɗon cippirande Fuuta e Fuutankeɓe alors que ɗon andina goonga? Pourquoi? Fii honɗum? Ngi propagande ngi ɓe woni e yaade ɗo fof ɓe waɗa Fuuta. Ɓe ara ɓe tawde e men kala ko inete ɗen ɓantude naamuji Fuuta, dowleji Fuuta. Fii honɗum on wala ka invitede on no yawon Haute Guinée, yawon Foore, yawon Basse Guinée. Kala ka inete no memminede fii kuntigi sino joƴƴinede ɓe yahata ɓe tawe ɗum ɗo. Fii honɗum? Ngi propagande ɗo fof ko Fuuta ngi woni e waɗude. Aw jentiti ala moƴƴa mi yawta on ɗo musidɓe. Aujourd'hui, plus qu'hier, moins que demain. Si ɗon faala on daroto hongal tigi de, vous allez tous partir un après l'autre. Alaji Alseni, si ɗon faala on waɗa e honɗum tigi de, vous allez partir. Insha Almannan. Alaji Badru, si ɗon faala on waɗa e assemblée honɗum tigi de, on jooɗoto si ɗon faala on tippina e honɗum tigi de. Ngo ndu hendu fokkituno ɗo, vous allez partir. Si ɗon faala non force on situation parce que ɗon hoolori goɗɗum ɗum ɗo ma ɗum ɗo wakkile. Si ɗon faala nanon jaɓon hollon ndimo e ɗum ɗo waɗiron hakkil par sagesse. Diron andon gooto faalaaka on. So jooɗike non on sikki ɗo ko sukaaɓe ɓen, ko wonɓe ɓen leyɗe Porto woni e waɗde ɗum, menen ɗo tout va bien. Mi waɗa ɗo non une petite pause. Mi waɗa ɗo ko mi woowa. Ne pas nommer une personne quand je suis en train de parler d'elle. Parmi communicant ɓe dépêchaɓe ɓen fii yo immo dartano Alaji Badru, mi yi goɗɗo hino waɗi post. Wo himo sendindirde anndina ko honɗum woni rôle religieux ɓen. Ko ɗum woni yimɓe diina ɓen. O anndina wondema almaamiijo kala arɗo ka makko ko rôle makko on non ko yo udditan on tigi dambugal ngal, ko yo on tigi aro e ke jamaa on wata nangu yanugol e ɓee ɗoo. Yo selu ɓe fes. Sur un angle d'abord territorial, miɗo yiɗno on waɗnooɗo ɗum hara naa mo Labe. Miɗo yiɗno hara wowloowo ɗum on, hara ko mo Sigiri wowlaynoo ɗum, naa hara hay mo Fuuta, hara ko mo Sigiri wowlaynoo ɗum. Maa hara mo Foore wowlaynoo ɗum. Anndina wondema kamɓe, patriarche maɓɓe on Foore. Kala arɗo ka makko, o recevay. On tigi adda ɗon seede on inna, fewndo Sellu arno Zérékoré, patriarche o wernuno mo. Fewndo Alpha Condé arno Zérékoré, patriarche on arno werni mo. Miɗo yiɗno yo taw ko on yaltayno wowla ɗum. Hara naa jeyaaɗo Labe goo kadi arata wowla ɗum. En. Miɗo yiɗno on wonɗo e yaltude wowla ɗum, defanda ɓe ɗon. Il sait se reconnaître ici. Haray naa tawɗo hino anndi ɗimmooɓe makko hino e kaso. Ngon kaso ngo tawata Alaji Badru no tawa e gerɓe ɓen on naati ka nder kaso. Miɗo yiɗuno yo taw on ɗon o waɗayno, o heɓayno on, o heɓayno hara on décence, hara o heɓayno kon ko innetee ngal nunɗal hakkil ɗon, ngal nunɗal o annda ɗum ɗo wondema qu'il est pas bien placé fii wowlugol ɗum. O annda non ɓen wonɓe ka nder kaso ɗon, hino wawno wonde hara ko kanko, fewndo wonno ka kaso, ɓen wonnoɓe ka kaso kañum cippirno haa tawi o luttata e nder non saso. Mais puisque hannde mo ka yaasi, mo waawi defandude ɓen ɗon pour l'intérêt yo taw ko mo maɓɓe on kanko kadi. Miɗo yiɗno ɗum ɗon. Miɗo yiɗuno nde yewtere makko, puisque o ɓari ndike min kadi mi ɓari ndo, miɗo yiɗuno nde yewtere makko, hara siɗɗo makko tawano kay ɓen hannde ɗo wonɓe e waɗude o constitution ɗo, ɓe wonɓe e waɗude nde bonnere ɗo, miɗo yiɗuno e taw hara o tawano kay ɗum ɗo. Harayno ɗon, il est bien placé pour dire ce qu'il est en train de dire. Miɗo yiɗuno ɗum ɗon. Miɗo yiɗuno yo taw on o immotono hara na tawnoɗo inni jama o yahe recenso ɗon, parce qu'il a des ambitions politiques. Parce que imo tanƴini si partiji ɗin fof ɗaanike, o lansoto ka terrain politique. Miɗo yiɗno tawde hara na o marnoɗo sifan projet yaltayno wowla ɗum. Miɗo yiɗno tawde hara ko goɗɗo mo tawata na kamɓe fof noddayno sukaaɓe ɓen inna imme dartoɗo yalte. Kanko yaw naata entre quatre murs o jooɗo. O immo hannde ɗo kadi o yaha o doga o yaha o fattoyo nokku goo. Miɗo yiɗno hara na o yaltayno inna defanday Alaji Badru. Miɗo yiɗno hara ko ɓeynguure Fonike Menge nden. Miɗo yiɗno hara ko ɓeynguure Habib Marwan nden. Miɗo yiɗno hara ko ɓeynguure Nimaga nden. Immotono inna, siɓɓe amen ɓen no ka kaso, kono ils n'ont rien à voir avec ça, ɓe mawɓe ɗo, na kamɓe doit fewteede. Ko ɗum mi yiɗuno e taw hannde ɗo hara wowleteno. Miɗo yiɗuno tawde hara na négociiɗo mo tawata audio mum no woodi, ka woni e négociide kanko e Ammara, fii poste no sendirte, fewndo ka tawno ma on no o transition ino fuɗɗi ɗo tun. Miɗo yiɗno hara na sifa o yaltayno wowla ɗum ɗon. Awa, si tawi hiɗon acca, acce nani. Fuɗɗore taw immagol reconnaissa fewta jama on inna vous avez merdé. Fuɗɗore taw immagol reconnaissa anndi non ke ka objectif initial on ka tawno ɗon on jilli cippiro ngon hannde kadi. On iwi hannde kadi ko innete kon vous êtes la société civile. Acce fii Alla nani. Acce. Si miɗo acce on acce lan. Si miɗo acce on acce mi waɗa cippiro ngon nani. Hannde kadi gibi ɗo naɓi yeeso, hannde ɗo, comme j'ai dit, j'ai fait un avertissement. Ko ko mi wowa, parce que min, mi fewtete, mi yeeto ma ko mi anndi kon ko kañum. Si tawi non tu as une décence, ma hiɗa mari une morale à donner, donne-la d'abord à toi-même. Si yimɓe ɗon acci on, onon kadi acce. Vous êtes en train de manipuler les gens ici pour des questions qui ne sont que vos propres intérêts. Ko ɗo ƴaaɓorɗon jama, waɗɗon ɓe ƴanngal, waɗɗon ɓe ɓargal, haa hewtuɗon hannde ka hewtuɗon ɗo. Vous êtes maintenant en train de, acce ta mi employé terme ji goo ɗo fuɗɗorɗi CMAF nani. Acce. Acce dey. Mi yeetike on objectif on ko CNRD, kono onon wonɓe e sakkaade ɓen yo CNRD, annduɓe ɓen hiɗon jogodi e maɓɓe, hiɗon somodi e maɓɓe, acce, acce. Mi yewtiray on non woni hakkil hannde ɗo ni. La prochaine fois, je vais déchirer les papos. Acce. Gibi ɗo naɓi yeeso. Cette hypocrisie ne passera pas. Mbuuɗi ɗi jaɓuɗon ɗin ñaamuɗon, accee. Accee. Accee si on faalaaka mi wirton. Accee. Si tawii yonaali on janfa ka waɗɗon ɗimmooɓe mooɗon ɓen, janfa ka wonɗon waɗde Lagine ngan, so on inni on soomondiray ɗo hakkundeeji mooɗon, nanngo wi'ugol on wallindiray ɗo. Ça ne passera pas. D'accord? Je le dis encore une fois, je répète. Vous avez trompé les gens pendant toutes ces années. On ɓaarorii ɗo wi'ugol wondema vous êtes sincère dans cette lutte, alors que hiɗon anndi vous êtes dans des combines, accee. Ko wallahi si on accaali, ko billahi si goɗɗi goo yaltii ɗo hiɗon anndi, accee, accee goy. He, ko ɗi accee. D'accord. Mi arta non jooni e kanko ɗo Sellu Balde. L'enfant béni. Rassure-toi, Sellu Balde, yo ɓernde ma waalo. Toola jaabotaako. Toola hatta jaabo, go'o. Nde miɗo ara mi jooɗoo ɗo mi yewta ko équipe de communication min jogii. On équipe de communication mo tawata o jonna e la woni canevas on, o inna ko ɗum ɗo wonɗa arde yewta fii mum. Ko ni kadi yewtirta fii mum. Ɗum ɗo ko satti ɓili wota memu dey. Si a memi ko a sanctionneteeɗo. Ɗum ɗo ko gera gerete wo si advient ko puura ka yaltoy wo ɗum ɗo ko ma wowla fii mum, d'accord? Toola hendo ndi kaydiri ɗo janngani haa gasa, ƴetta élément ji ɗin fof jogo ara jooɗo ɗo yewta. Donc mi naatata e kon ko tawata ko min tun no mi faalira non mi woni e wowlude ɗum ko go'o. Ɗimmel mum piiji ɗin fof hino lanndi ganndal. Piiji ɗin fof hino lanndi ñeeñangol fii muɗum. Ko senji on non enen yimɓe ɓen ko giggol woni e waɗirde e parce que goɗɗo goo alaa ɗon. Na mbawdi. E hoore ko tawata kon Toola no mari une équipe de communication, des conseillers en communication, un programme nde mo ara o jooɗo yewta ɗo, Toola yaw janngani yewtere nden. Justement non awa an ɗo Sellu Balde, mi wurtante ɗo tun woni piiji tati ellaaji ɗi waɗɗa e nder o publication ma mo waɗɗa ɗo. Min na yewtere ma nde nden ɗo mi jaabotaako nde, yimɓe ɓen jaabike ma ka commentaire ji ko tawata kon, mi weltanike ɓen ɗon on ko tawata kon ɓe yewtima. Erreur anan mo waɗɗa on ka publication maɗa ɗo. A wi ko Alhaji Sellu wonɗa défendude, a wi ɗa yiɗi ɓe. Une image vaut mille mots. Ko porto ɓe wi ɗum, wo mbodo gooto hino mari sifaaji konnguɗi wuluure. No fota e mum. Mbodo gooto hino fota ter si waɗaama ka sikeeli, ka peese. Hino fota ter e konnguɗi wuluure. Ko ɗum woni yewtereeji wuluure ko waɗata mbaadi gooti. Hino waawi yaltintinde ɗum ɗon jaabo fof wowla. Si ko Alhaji Sellu yiɗnoɗa, na Alhaji Sellu waɗaynoɗa image mum on ley, ƴetta waɗa image Toola on dow. Parce que ɗo, ka communication, a holli la won, a holli jama on fof, en tout cas, annduɓe ɓen communication, wondema Toola hino e hoore Alhaji Sellu. Ɗum ɗo, c'est une erreur mo waɗɗa, mo tawata an a annda o ella mo waɗɗa ɗo ni. Fii yeeso si ɗa waɗude, ko Alhaji Sellu waɗata dow. Waɗa kala wonɗo e jaabeede on, waɗa mo ley. Ma si tawi ko ma feppa, waɗa mo faalaɗa on yo moƴƴu ka ñaamo. Mo faalaɗa on yo bunu, waɗa mo ka nano. Sifa no waɗirɗa ɗo ni UFDG on ka droite, waɗirɗa Toola ka nano. Ko non duwano waɗude haɗa nun ɗon. D'accord? Si tawi ara ko Alhaji Sellu waɗa men on ka ñaamo, waɗa lan min Toola mo wonɗa e attaquude on ka nano. A holli ko wonɗo ka ñaamo on, kon ɗo woni yeɗɗo ɗon, wonɗo ka nano on, kon ɗo woni bonɗo. Go'o. Ɗimmel muɗum, nda ya ndaaru fotowal angal mi laba e mum. Si tawi a faala critiqueude yaltina image bonɗo yan, ko ya ndaaru fotowal an ka tawatay miɗo kaani. Soit ya e nder live an kam woni e wolde hunduko an ino udditi, gite an ino ombi. En tout cas, ɗo kala yiwɗo hara image an o yiyay ella hunkun ɗon e an taw. Hara na ka tawatay miɗo labira wano ngal fotowal ngal waɗɗa. D'ailleurs taw fotowal neɓungal hande ɗon ɓoominoke par rapport e ɗum ɗo. Donc a ndaarayno fotowal an ngal tawatay miɗo ombi gite, ngal kuppuɗa ka live ji, ƴetta waɗa ngal ɗon. Hara yiwɗo ngal ɗon tun taw inna, e, o mbayo no kaani. Ko ndu sogolooru ɗo woni e wolde hoore Alhaji Sellu. Kono a ndaari ngal fotowal an ɗo labangal ka tawata je suis classe. A ƴetti a waɗi ngal ɗo a dewti ngal e hoore Alhaji Sellu. Ça, c'est une erreur de communication. Wurto ɗum ɗo yeeso si ɗa attaquude goɗɗo. Si wi ɗon kañum kadi erreur goo mo waɗuɗa. En plus ko ko ƴettuɗa ɗo waɗɗa lan dow e Alhaji Sellu. A ndaarayno photo Alhaji Sellu mo tawata hara na kaftaane ɓe waɗi. Ndaara photo Alhaji Sellu ka tawata ko position lanɗo ɓe woni. Soit ɓe dari e tribune ɓe yewtude. On tribune ka ɓe woni e yewtude ɗon, on ino holli que c'est un homme d'État, ƴetta ngal fotowal ɗon, hara naa ka ɓe jooɗi e nder salon, hiɓe wayi wa habbiiɓe yawgol juulirde. Bonaa goy. Kono kon ɗa yewde defanda ɗon, a ndaaray no foto maɓɓe, ka tawata haray ɓe holli wondema que c'est un homme d'État. Ƴetta waɗa ngal fotowal ɗon. Les mots ont leur sens, mais les images ont aussi leur signification. Tati, dernière erreur mo waɗuɗa. Ta ƴettu o parti UFDG ɗo, koolindira mo e attaque mo wonɗa attaquude goɗɗo. Hay si tawino hara ko contre jo UFDG. Parce que a jogaaki mandat UFDG yaltugol wowla nde yewtere. Ko ni créan ton parti on problème. Hannde kadi non wona gere wi'e ko parti o woni e waɗde ɗum ɗo, alors que ko e galli ma ɓernde tun ƴettuɗa waɗuɗa ɗum ɗo. A diisaaki hay gooto, a immi tun parce que a wi'i ɗa yiɗi Alhaji Sellu. Eɗa immaade ɗum ɗo non ƴetta waɗa logo UFDG on ɗon, waɗa toola ɗon wowla ɗin ɗi wowla ɗon ni. Ɗum ɗo wayi wasi awa ko UFDG ko contre Sellu, ko contre kañum toola. UFDG jonnima mandat ya yaltu attaque goɗɗo wona ɗo wiyede kañum kadi non ko UFDG woni e dartanaade. A yiɗi yellaji ma ɗo fof hari an, a miijitike ɗum ɗo fof. Wiɗon non onon ko ka communication men ari men tawi on, ko ɗum yewtuɗa ka nder audio maɗa. Aw ko ɗum si mi waɗori kadi o image wonɗo ley ɗo. Wondema na ƴettugol ko defete kon naade ka nder wurere ƴetta ukka yiite ngen ɓeyda, ɓeyda, ɓeyda waɗa tun waɗude du 300 degré. Parce que ɗa faala e ɓendu tinna tun. Ɓenda e tinna kono a sunnay. A ƴetta e waɗa e nder température mo tawata a réglay mo. Hara hawjaali fes, waɗa 100 degré Celsius, waɗa 3 heures de temps defa. Ngu tew ma ɗum ngu ɓenday moƴƴa ngu labe, hendoɗa ngu kadi ñaama no faaliraɗa non. A ari a waɗi hawjere, a jooɗaaki heɗitiɗa, a consultaali, a ndanki yimɓe, a ndaaraali opinion on, a yaali jama on ko on no ƴettiri nde yewtere ɗo. An e nder 2 heures de temps kam yewti a suɓi kum parti on ɗo ari a inniɗa yewtude. Jooni non a inniɗa yewtude nder ka yewtere ma tun a ƴetti misal a wii hiɗon mahude, hiɗon darnude, hiɗon ñappude. Goɗɗo eno arde kañum bonna ɗum. Ko toola ari liɓi suudu Alhaji Sellu ndun. Ko toola yaltini Alhaji Sellu Lagine. Ka ko so toola wonno ka seni ɗi résultat ji yaltuɗi ɗo fof, ɗi tawata Alhaji Sellu gaño haa gasa ɓe ara ɓe nana Alhaji Sellu gañi. Ko toola waɗi ɗum ɗo fof. Ko toola fewndo ni naɓi UFDG sariya, wi wondema ko ma réintégré. Toola waɗi ɗum. Ene mi landike ma, hande naadaɓe kaso ɓen ɗo fof soka, ɓe tawata ɓen ara hino soka, ma hino suuɗina, ma no majjina, ma hino raɗa. Ko toola waɗi ɗum ɗo fof. A ƴettino misal an tigi a wowli fi ndun suudu wonandu e ñappeede, ndun darnandu, ndu tawata iɗa tawa e darnuɓe ndun, hande ɗo non ɗa tawa e ɓen wonɓe e liɓude ɗum. Ƴetta non ngal misal ɗon non jonna goɗɗo mo tawata fopi no reeni no andi, oɗo ɗo na oɗo waɗi sonjaaji ɗi jogi ɗon ɗin fof. Ko oɗo inni, wotan waɗu ɗum ɗo, waɗu ɗum. A yiltitike kañum kadi on souvenir mo tawata fop yi tawi on alano gonga wi'ugol ngol contrôle 100%, a tawano e ɓe wi'unoɓe wota audio ji toola adde ton. Jooni non ɓay doomi ɗi yaltiti jaka andi en kadi ɗa tawano, e ɓen ɓe tawno faalano kay hitoji toola ɗin hewtoy ka nder plateforme ji ton, toola wawa andinde jama on law ko fon waɗuno ɗon. Mi annitinay non ko point ji ɗiɗi min nimɗo arde ɗo. Kaka divers jigo e wonɗen ni han jooni mi rara ɗo non combien de minutes déjà mi waɗi live on ɗo 48 minutes. Aren e ko ko feƴƴi kon Liberia. Parce que si min ni mi yewtay ɗum ɗa mi juutina yewtere nden, d'ailleurs mi débordino ɗo en 30, 45 minutes mi duwano lannude ɗi point ji ɗo fof divers e ɗuma on fof. Mi faala yon heɗɗito ɗo yewtere nde goɗɗo waɗi. Nane mi heɗintini on ɗo ko yiɗuɗon nande ko mi waɗa ɗo non mi yaafino e ɓe tawoɓe ɗo ɓe nanay nde yewtere ɗo ɓe tawata ɓe yiɗata kono mi waɗa ɓe heɗito ɗo goɗɗo ko on ɗo wowli e hoore toola. Ko mi windan ma ka arabu ɗo. Ay, toola. Haray ko mi windan ma ka arabu ɗo. Min ni an, ya deƴƴu fii Alhaji Sellu, ittu hunduko ma e Alhaji Sellu, jokka laawol ma ngo. Tertoɗa Alhaji Sellu. Wowluɗa fii UFDC, UFDC wowlete fii mum. Tambitiɗa, UFDC tambitete. A tambitaaki, UFDC tambitete. Moƴƴere nden ko ya ittu hunduko ma e fii UFDC few. An ko wonanɗa UFDC ko lorra. Gila ka fuɗɗuɗa, gila ka arɗa fi inde wowlugol inde UFDC, ko lorra wonani UFDC. Yewtereji ma ɗin ala nafa. Eɗa faami, eɗa jangi diina, fus a faama e diina. Yani onon ɓe wonɓe wonde ka réseaux sociaux ɗo, ko lorra wonan ɗon parti on. Lorra pet wonan ɗon parti on. Ɗum no alaa nafa o. Neɗɗo si tawi ko tuma vidéo makko partage o, o heɓa ko o saggina. On ko wolata e neɗɗo leaderjo, ɗum no yurmi ha. Ittu hunduko ma e Alhaji on few, Alhaji. Deƴƴu few, jokku kiifum ma. Si ko a gorko, hollu. Tawi to hiɗa gorɗi, hollu. Hollira iwgol ɓaawo makko. Deƴƴa fii makko few. Holla gorgo. Ko UFDC ɓen ni. Ko ɓe ɗo wiyata ko UFDC. Kamɓe ni. Miɗo anndi woɓɓe yiɗata ko mi waɗi ɗo. Ka goɗɗo woni e aybinde fiyan koye fina fiyan yo mi addu ɗum heɗite. Kono ni tike en ko noppi ɗiɗi jogiɗen. Ndun nowru ndu nanirten ko yiɗuɗen e ndun nowru kadi ndu nanirten ko yiɗa. Kono ko yon anndu tun haa honto ella on honto o woni, haa honto nawnaare nden ko haa honto nde woni. Oɗo ko musiɗɗo men mo Daabola wiyeteeɗo Saadu Bari. Mi waɗano en photo makko on ɗo, o yi'o mo moƴƴa. O wi'uɗo on ɗo wondema ko tuma mi ari mi yewti ɗo, mi heɓa ko mi saggina, mi heɓa ko mi ñaama. Wallite men ka réseaux sociaux ji ɗo, meɗe weela, meɗe weela moƴƴa non, fiya men no yurmi ha. Kono ɗum ɗo fow ɗo, min alaa ka walliteede. Sina ɗum, si a anndi goɗɗo ino tampiri ni, no ɓillori ni, no yewtude fii ma. Ko ɗum ay kamɓe CNRD tuma ɓe yii ɓe anndi ɓilla amen ka woowi ɓe ɓannitude men. E saa'i ɗo non ɓe innayno, onon hiɗon sikka koye ɓaawo koye téléphone o mon jooɗoto yewton ɗon sikka on sanzay goɗɗum. Pourtant le ko menen ɓe wonɓe arde wowlay koye téléphone o amen ɗo waawi heɓude audience ji, ko menen ɗo wona noddeede jeeje, ko menen wona jonneede ɗo poste ji. Hannde ɗo fof jembino men, jooni fof ino yewtude. E saa'i nun ari si men yewti ɓe, na ɓe no ɗuuɗi haala moodi. Ko ko yawiti ɗon ɗo. Ko min le waawi waɗde ɗo vidéo, heɓa chance yo hooreejo waawa nande kon ko mi woni e wowlude ɗon. Na do a jooɗii ɗon ka suudu maaɗa ɗon, hiɗa waɗa sifa ɗi audio ji ɗi tawata a suusata yaltude kene wowla ɗin, ko ya ar tawa on tika privé makko waɗa ɗum ɗo. Ɗum ɗo mi holla en tun woni fiye yi'u haa honto ella woni. Arten non jooni e ko feƴƴi kon Liberia. Mi faala non yon heɗito kon ko yewta kon sengo Liberia, si mi ara non, ko honɗum woni tigi tigi, konu hoyre nde jama men on wakkili ton haa heɓani en. Mi faala yon jentito ɗo e yimɓe seeɗaaɓe ko honɗum waɗi yewtere ton. Mi anndina en ko banndiraawo men musiɗɗo mi sikki wiyeteeɗo Jeenabu Ba, mo tawata ko sunnaajo tiggiiɗo wonɗo Liberia. Woɓɓe ari tawi mo, himo e woɓɓe inni ka o yeeyata. Ɗum ɗo mi heɓaali information muɗum o moƴƴa, parce que mi waawaali yewtitude taw e Saliou Masi, mi waawaali yewtitude e wonɓe ton ɓen. Mi weltanoo ɗo no moƴƴi Alaji Supa, kañum e Alaji Baba Jogo. Tawɓe ɓen, hiɓe tawa e ɓen wakkilaniiɓe leñol ngol, wakkilanii Pullo Fuuta. Kaɓe woniri won, woni ko sengo Sarlo, woni ko sengo Lagine on. O musiɗɗo meɗen ɗo ko tiggiiɗo mo waɗi hijab. Woɓɓe ari tawi mo ka o woni ɗon, dooli mo. E yi vidéo on, ka tawata kanko kadi o ƴetti, o wayi wasi o tappira e woɓɓe goo. Na ɗum ɗon woni important on. Ko honɗum woni important on? Mi faala yen jentito ɗo ardiiɗo kamɓe polisiiɓe ɓen yewtere nde o waɗi nden. E no o yewtiri non, o anndini ko honɗum woni ko ɓe kondani, o holli ella on kon toni, hara jentite ɗo. So, haray non en asiri yimɓe meɗen ɓen, yo jama on tippintin ɓerɗe muɗum ɗen. Si Allah jaɓi, Office of the National Fula Governor, Republic of Liberia, on, ɓe daroto darande sifa ɗum ɗo wattata e nder leydi ndin aduna. Si Allahu lanɗo on jaɓi, en daroto ɓe waɗuɓe nde bonnere ɗo, ko ɓe waawi wiltude o banndiraawo meɗen itta hijaabu ko Allah yamiri mo yo waɗu. Si Allah jaɓi, en daroto haa ɓee ɗo sariya on rewa e hoore maɓɓe, en daroto haa goonga rewa e hoore maɓɓe. Haray non hiɗen tori jamaa meɗen on fop, naa o maa o suka e sonnaajo e mawɗo, hiɗen tori janngo en fof en fottu bimbi e 9 heures on ka Bureau National Fula Governor on, ɗum ko Cairo Street. En fof ko en fottu ɗon bimbi, compagnie Jeynabu Ba wondude e atti National Fula Governor on, haa hewta conseiller ɓen, haa hewta sonnaaɓe ɓen, haa hewta yufti on e office yufti on, en fof ɗowten Jeynabu ka police janngo. Haray en waawi yiwde press release ko police o waɗi kon, national police on, ɓe waɗi press release, kanko directeur police on tigi o waɗi ɗum ɗon kiikiiɗe ɗo, e yii ko ɓe waɗi ko jemma ɗo, en humpondiri e autorité leydi ndin kadi, en holli ɓe mettu ɓernde ko heɓuɗen kon, ɗum ɗo en weltora ɗum ɗo. Ko goɗɗo bonni wo bonni. Ok. Jooni non ɗo mi yiltitanno en ɗo. On nani kal pulal wowlangal ɗo, ɗo e anglais on fuɗɗaade ɗo jooni. O musiɗɗo meɗen ɗo ɓayi o doolaama, o sonnaajo ɗo. O dartike yer ko dartoto kon ɗon, ɓe doolii mo. En yiyay himo wifude wureere makko nden. Woɓɓe ari daranii mo ɗon, goɗɗo no filmude. E wi'a wi'uɓe ɓen, ko on wonnooɗo mo e filmude, wo ko on woni o ƴetti, o tappiri goɗɗum. Woɓɓe inni o hibbi maafe on, woɓɓe inni ko bingawal ngal. No wona woniri wo. Policier-jo on, ɓay yi'ii mettu ɓernde ko Gineeɓe ɓen holli kon ton, ɓe waɗi ko ɓe inta kon ko press release, c'est-à-dire communiqué de presse. Ɓe waɗi ɗum ɗon taw, ɓe yaltini ndin kaydiri ɗon taw. Ɓee ɗo ɓe darti, ɓe holli mettu ɓernde maɓɓe on haa on communiqué ɗo waɗa anndina oo ɗo ko doola kon gooto yiɗaali yeeso ɓiɗɗo makko on. Ɓe excuse ɗon, ɓe anndini wondema ɗum ɗo tippoda few e ko innetee kon kamɓe police on e kamɓe gouvernement on. Ɓe haaɗaali ɗon, on nani ko lanndi ɗon kon, ɓe torike jamaa on janngo yo fow immo. Ndiyan non arno saaƴude nden ñande Monrovia. Kono ɓe immi, ɓe yalti, ɓe holli mettu ɓernde maɓɓe on. Goɗɗo nanngaali ɓe, gaz lacrymogène fellaaka e maɓɓe, ɓe waɗi ça dans la discipline, ɓe holli mettu ɓernde maɓɓe on haa gasi. Ɓay ɓe gayni hollude on mettu ɓernde maɓɓe ɗo, ɓe hooti ka suudu. Jentitee ɗo non, kañum on policier-jo ardiiɓe on, o yii kadi ɗo men publie ka page ɗo, ko ɓe addi ɓen waɗuɓe ɓen ɗum, parce que ɓe yi'uno ɓe ka image, ɓe addi ɓe darni ɓe, ɓe lanndi debbo on. Parce que hari debbo no tawa e maɓɓe, worɓe hari no tawa e maɓɓe, ene. Jooni hara fes en iwu few ka bonnere nde o waɗunoo wo. Yeggiten ɗum ɗon jooni, yeggiten ko a policier-jo. Hiɗa mari ɓiɓɓe, o inni mo mari ɓiɓɓe. Duuɓi maɓɓe ko jelu, o wowli duuɓi ɗin. Hiɗa yiɗi on ɓiɗɗo maaɗa ɗon yo yi'u an neene makko hiɗa doolire ni. Ɗum ɗo filma, ɓe waɗaali dey behind doors. Ɓe waɗaali ɗum ɗo e ɓaawo baafal sokiingal. Ɓe waɗu jamaa on kadi ɓe inni yo filme fii yo fow yi'u. Ko njelo Gibi fuɗɗa wi'eede ɗo ino dooleede, Gibi hay tampadre. Oya wi'etenoo ɗon kon no ɓe innaynoo mo, mo tawata maayi ɗo jooni Allah hinno. Ƴettunooɗo debbo o waɗi mo bouclier waani dara. Ma kala ko annduɗon ɗo yimɓe doolaama, kala ko annduɗon ɗo yimɓe waɗaama wirtegol hirse, ma hersine. O yii haa hannde ɗo kanko Bashir, no immi inni jooni e innde policier ɓe men inni accane men ɗum ɗo, o yii ɗum haa hannde ko waɗi. Lagine non ka jooɗiɗen ɗon, Lagine ka ɓurɗen ɗuuɗude ɗon. E nder Afrik fop, alaa on pays mo fulɓe ɓuri ɗuuɗude hewti Lagine, alaa. Ka pullo innetee fof ino woodi. Tawa non Lagine ɗum ɗo e waata waɗude. Jentitee non ɗo policier-jo on no yewtirta non, parce que mo anndi ella on ino tongoy, kono jentitee no woni e yewtirde non, o holli ko honɗum woni tigi ɗi ko tawata kon ɓe fop ɓe kondani e kadi ɓe inni yo ɓe excuse fii ɗum ɗon. Jentitee. Removing our woman's clothes. While it is true that we investigate this matter 100%, it happened in plain view, it's something that we can see. The woman hijab was removed, and for that, I'm here to say that we are sorry. Ok. O inni en lanndotaako enquête o wiyetaake ɗo e waɗe. Kamɓe Lagine tuma waɗi wona ko ɓe innata ɓe waɗde enquête, procureur yalta wiya enquête no waɗeede. Responsable ɓe inna nous sommes en train de faire les enquêtes, enquête ji ɗi tawata yiltitetaake e muɗum. Oo ɗo inni ko addi mo hannde o darni mo yeeso jamaa on ɗon ɓawde yiide ɓe fof ɓe holli mettu ɓernde maɓɓe. O alaa tefude fes kon ɗum enquête taw woni e yaltinde. Ko addi mo ɗo ko wi'ugol jamaa on yo yaafo ɓe kamɓe ko tawata kon. Ɓe yi'ii ka image ka tawata ɗum ɗon on ina sinara on tigi waɗu hoore mum ko bunɗo. Ɓe yi'ii goɗɗo conci mum ino itte ɗin ɗi tawata ɗum ɗon c'est une violation, c'est un viol. O inni ɗum ɗon pour ça ko ɓe soori. C'est-à-dire ɓe torike yo ɓe yaafane. Ko ɗum o waɗiri ɗum ɗo. Ko fii enquête si waɗoyi yeeso, investigation waɗi, tawi kanko bandiraawo on o dartike laamu ngun, o dartike sariya on. Ko yo taw ɗum ɗo ñaawoyte feere, si, mi inni si, hara woni yewtoyaama ton. Ɓee ɗo haa ɓe inni, a, laamu ngun ko men waɗiri ɗum ɗo, men arno men tawi mo. Men wii mo yo ittu ɗum ɗo, yo waɗ ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, o dartii men. D'accord, o dartike on. Kono sariya on hino jonni on. On haqqe yo taw on ittay hijab makko mo tawata ko choix makko kanko. Ko marnoɗon goonga o, goonga on bonti. Ene, si hara on arno tawduɗon o hay si ko e finkaari. Ɗum hino jari, yo taw yeeso o ɓiɗɗo makko ɗo on hendoto dooliron on ni, waɗiron mo ɗum ɗo, hersinon mo, yaltinon mo ɓanndu ndun ɗo ni. Kamɓe ko ɗum ɗo ɓe woni e yewde fii mum, e. Mi waɗa ɗo non kadi pause. Mi anndina en Liberia waɗi ɓuri duuɓi 10 hino e gere. Liberia. Ka tawata e nder ɗin duuɓi 10 ɓe taƴi juuɗe yimɓe, ɓe taƴi koyɗe yimɓe, ɓe itti gite woɓɓe, ɓe hirsi yimɓe, ɓe yaltina tetekki ɗin e hoore tarow, yimɓe drogiiɓe. Ɓe hendo reeduujo, ɓe seeka reedu ndun, ɓe yaltina boobo. Ngi violence ɗo fof waɗi Liberia. Ɓe ara ɓe naata e juulirde, ɓe tawa yimɓe ino juulde, ɓe na ɓanti ɗo, men fella e mo. Ɗum haɗata si ɓe lutti ka turi ɗon, ɓe fella ɓe. Ɗum waɗi Liberia. Aalaaji, condi e yiite e njanɗe fof jindi Liberia ton, ka tawata innete bandi hino nder ton. Ko ndin leydi ɗon non hannde ɗo woni e artude e laawol innugol ngol, hiɓe artude ko innete kon état de droit. Ko ɓee ɗo waawi waɗande ɗum ɗo Guinéenjo, maa mo tawata origine mum on ko Guinée. Toujours ka pause ɗo, mi anndina en Sarlon kadi waɗiino sifa ɗum ɗo. Goɗɗo nannga e mo iwtude Réunion, parce que tout simplement innaama lewneeɓe nanngaama Lagine, ɓe artiraama haa ka frontière, ɓe tippinaama. Woɓɓe décidi hollay kamɓe kadi mettu ɓernde maɓɓe ɗo, ɓe yottoto e Guinée ɓe, ɓe hawri non e Fulɓe ɓen. Sonnaaɓe ɗiɗo nannga e gorko gooto, ɓe ƴawna e otooje, ɗum ɗo filma holla ko Guinéen ɓe ni, tawi ko Pulaaɓe woni e wowlude. Fula chief Sarlon memmini wi ɗum ɗo hannde kadi enough is enough, ɗum ɗo gasata. Ɓe fermi butikaaji maɓɓe. Ɓe holli mettu ɓernde maɓɓe. Yehi haa tawi gouvernement on ko maa rekila, maa holla wondema ko ko waɗi ɗo ko menen, men anndaa fii mum, men nelaali hay gooto. Fii on ɗum ɗii ɗo pays-ji ɗiɗi ɗi tawata ɗo kañum kadi Sarlon waɗi kañum kadi duuɓi 10 gere. Parce que ɓay nge huɓɓi Liberia, nge huɓɓi Liberia ɗon nge hammirno kañum kadi Sarlon. Sarlon kañum kadi waɗi sifa inɗi Liberia waɗi ma ɓuri majji. Kono ɓee ɗo waawiri waɗde ɗum ɗo, enen Lagine tawa en waawata waɗde ɗum ɗo han jooni. Si a calculi a taway Guinéen fof immuɓe sawri ari Liberia, ari Sarlon ɗaɓɓere. Hara na jeyaaɓe ton ɓen, parce que ɗiɗo fof no mari Fulɓe muɗum ɓen. Hara sawruɓe ɓen immi ari ɗon. Inni no ari ɗaɓɓere. Sa calculi ɓee ɗo fof, ɓe waawata hebbinde maakiti Mato ton ma ɗum maakiti Madina on. Ɓe waawata tefude. Hara ko arɓe ɓen fof goy, na wonɓe yeyde ɓe wonɗe yewde fii mum. Sawruɓe ɓen fof ƴetti cawlu muɗum ari inni hewti Liberia ɗaɓɓere. Woni ko Bikanan ɓe woni, woni ko Monrovia ɓe woni, woni ka ɓe woni wo ton. Ɗa kañum kadi ko woni ko wonɗo Kenema, woni ko wonɗo Koyndu, woni ko wonɗo Sefadu, ka woni wo ka woni. Hara ko sawruɓe ɓen ari. Na dey wonɓe ɓen ton. Si a ƴetti ɓee ɗo fof a hawtidiri, ɓe waawata timminde maakiti Madina on ko woni ɗon kon Fulɓe. Ɓe waawata. Ɓe waawata timbude ko woni kon ka maakiti Mato to, ɓe waawata. Fii honɗum ɓee ɗo ɓe waawi heɓude doole? Ɓe tawata ko yer innaaɓe ɓen tun ko seeɗaaɓe woni ka image yalti ɗo, a kontay ɓe. Kono ɓee ɗo waawiri heɓude doole, ene ronkude waawde heɓude doole Lagine. Ko ɗum ɓee ɗo mari secret ko tawata enen en alaa. Ko lekki honɗum ɓee ɗo jogii ko tawata enen en jogaaki. Ko jurol honɗum, ko pinkaaje jelu ɓee ɗo yalti. Ene ɓee ɗo ɓe sunni pineere taro. E nder ɗi image ji ɓee ɗo fof, o yii ka ɓe ƴetti ɓe ari ɓe bloki laawol. Ka on yii ɓe ka ɓe yaltidi e lasper. Ono wonɓe faaminde ɓe wondema ko ma yalte bloqué action. Ono wonɓe faaminde ɓe wondema ngo cippiro ɗo ko ma contingent njano adde tippine Lagine. Bowlete tun ɗiɗi e tati faamino wondema ko ma yahe yiide e Riisi ɓen ɓe ƴetta ɓe jonna en arsenal njano si waawen arde heppen doole. Haɗi wowlon goonga on wondema on gaynata, on suusata, on fonda o waɗay. Pourquoi? Fii on ɗum on reconnaissata wondema méthode moɗon e stratégie moɗon elle est obsolète, elle est inefficace. Pourquoi? Mi faalete haa yewtude ara monaki, kono no mi yewtiri fii ka Guinéen ɗo, mi yii fussaaqiyaagal ngal, mi yii ndottuuriyaagal ngal, mi monoto. Mi faala noon yo jentito ɗo yewtere. Nde tawata ko hannde ɗo nde waɗa. Nde waɗaande ɗon, mi addanaande ɗo, addanɗo lan on, o anndaa miɗo ndaara ɓe waɗuɓe nde yewtere, jentite noon nanon ɓee ɗo, ko honɗum woni ko ɓe yewti. Nde juutaali goy, ko moins de 2 minutes yewtere nden fof, kono jentiteende ɗo, ko honɗum woni ko nde yewta. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe ka hikkorɗen e aduna on fof, ko min Mouhammad Alpha yewtuɗo fii awa sello daaɗe ɗi wakkatuuji tedduɗi ɗo. Ay ka raɓɓindingol ko anndingol en ko neeɓuɗe wo sonkude, ko neeɓuɗe wo sonkude, ko neeɓuɗe wo wullugol, ko neeɓuɗe wo wullugol. Si a rewaali laawol haanangol reweede ngol, haray kara han wa'irten ko faalaɗen wa'ude kon. Haray aduna on fewndo ɗo ni, haray place alana wonande fofuɗo. Eɗen anndi ittande makka lanɗo hoore leydi ndin to, leydi njalɗundi ndin to, naɓi haa ley, naɓi hay haa e ngewti haa ka nder ɓeynguure ma. Hannde si a lo'ii, a wa'ay tallallake lo'ere ma nde. Haray ko doole ɗaɓɓetee, piiji ɗin fof ko doole ɗaɓɓetee, on tigi dewta ɗon, innen wondema hooloragol Allah ngol, hay Allah ko ɗum daali en ko hebilaneeɓe doole. Ko wiyeten kon hannde, place alana wonande fofuɗo ka hoore leydi ɗo. Mo kala e meɗen ko yo wakkilo heɓa doole, fuɗɗande ma ka suudu mum haa hewtoyi ka laamuuji. Kono wullugol ngol, maa ɗum victimisagol ngol, ɗum ɗon tun waawata naaɓude en ka njorndi. Haray ko inneten ko doole ɗaɓɓete, doole ɗen non, haray ko ɗaɓɓanayɓe en doole ɓen, haani ɗaɓɓande en doole ɗen. Sinaa ɗum en luttay mbojjugol, en luttay wullugol, en luttay sonkugol. Haray ko ɗum ɗon min marno ko mi sennduda e mooɗon. Haray ko mo kala e meɗen yo wakkilo heɓa doole. Doole ɗen non ko honɗum? Hay ka nder suudu ma sa alaa mirin. Hay ka nder suudu ma sa alaa mirin. Kala han ɓeyngu waawata mooɓirde ɓeynguure. Gila ka suudu ma, naɓi haa ka laamu, naɓi haa ka nokkel ɗin fof goɗɗo ko doole ɗaɓɓata. Haray ko min Mouhammad Alpha hewtuno ɗo, fii waawa senndudaade fii seddi ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi itta ko ko mi waɗi ɗo kon fii yo waaw yiwde lan. No woodi ɗo ko mi faala yewtude. Mi faala non hara yo mi heɗite moƴƴa, mi nane fii yo mi nanane. Ko honɗum no mi woni e ittirde ɗo fii yo waawa yiide? Kono mi inniri on non, la communication, c'est aussi le non-verbal. Nde ñande o yii ko soori mi ɓorni. Ɓornande an nden ko ɓornande soori. Abbe, yaafe. Wiyetee ɗon, mi faala ittude ɗum o. Abbe. Live on o bonaali koy, ko goɗɗo o mi waɗde ɗo fii yo mi ittu image ji ɗin. Ah, o yari image on o iway. Fii e waaw continude. Ok, hannde ɗo iway. To si mi faalno ittude fii o yiya. Abbe aw mi tourna caméra on, mi ndaara si mi tourni mo, o artiti. Si iway no. Ah, ok. Ça n'a pas fonctionné. Ok, je vais essayer par ici. Ok. Un, deux. Apply. Ok. Iwal taw. Ok. Bien. Ok. No mi wiiri en non, on nani ɗo ka Oustaz Mamadou Alpha yewti ɗo kon. Yewtere maɓɓe nden ko clair. En iway e wullugol, en iway e woytugol. En iway e yurminkinagol. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al muslimu al qawiyyu khayrun wa ahab ila Allahi min al muslimi da'if." Ɓe maaki julɗo dolnuɗo on hino ɓuri yiɗeede ka Allah, no ɓuri kañum kadi mawnude ka Allah, idii on julɗo tawɗo on ko foofuɗo. Enen ɗen sikka ko wonɗen e wullude ɗo, ko ɗum wata en yaltinde ka wonɗen ɗo e o sonja meɗen hannde. Ɗen sikka ɗum enen. Mi anndaa si ɗon nande lan, est-ce que ɗon nande lan? Il y a un petit décalage. Hassatou, la Frappis, est-ce que vous m'entendez bien? Sendite, sendite, est-ce que ɗon nande lan? Abbe mi waɓɓa ɗo taw kuin, mi abbo ɗo seeɗa haa mi yi'a mi annda hito ngon ino nanaade. Mamadou Alpha Diallo, ok, Yaguba Kiski ino nanaade. Merci beaucoup, Hadja Ousmane. Merci beaucoup, Saliou Sy. On yii iwi ɗo naɓi yeeso. Laamu ngun hiɗen jogii ngu goy. Laamu ngun hiɗen jogii ngu. So yii mi inni mi alaa concentrade e CNRD, ko yimɓe wonɓe e faaminanden hiɓe gollude, faaminanden hiɓe yiɗi ngo cippiro, faaminanden ɓe waɗde ngo cippiro, wonɓe tawde no waɗde ƴoccori, ko ɓen e ngaal mi artani ɗo. Gibi ɗo naɓi yeeso, je n'ai aucun état d'âme. Mi alaa e gooto inneteeɗo ɗo mi fankana e ngo cippiro. Qui que tu sois, si ɗa faalaa non hara ko honɗun tigi de waɗata. Mi haajaaka. Parce que en waata waɗde ngo cippiro ɗo, Allah walla en haa tawata hannde kadi ɗo o lo'ini CNRD. O jonni en doole ɗen fop fii no waawira lannitaade fii maɓɓe ɗo, ka ɓe la'i ɗo, ka ɓe lo'i ɗo. Programme maɓɓe, mi anndinay non CNRD no mari conseiller ɓe njanɗuɓe, mawnuɓe wonɓe e jonnude ɓe ɗi stratégie ɗi ɗo fof. Mi artay ko mi wi'uno en naanen ɗa. Fewndo ɓe wonno waɗde recensement on ka wi'uno ɗo yen boycott. Ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe immi ɓe hammiri Haute Guinée. Ɓe wi'i wondema extrait de naissance e ko ko ɓe innata jugement supplétif ɓe inni woni gratuit. On tuma mi arno mi yeeti e mi inni ko ɓe woni e waɗirde ɗum ɗon, ko ka goɗɗo heɓata sonnaaɓe ɗiɗo. Hara mo faalaa ɓe waɗde concurrence ka dankagol mo. Ɓe yaha e on sonnaajo mo ɓe anndi on, ko on ɓura wi'eede no tanƴina haray yiɗaaɓe. Ɓe ara ɓe tawa on ɗon, ɓe draga mo, ɓe faamina ɓe jonnude mo, ɓe waɗa mo dans les conditions fii oɗa yo immo kañum kadi wakkilo. Mi yetno en on tuma min ni ko ɓe woni e waɗirde ɗum, ko parce que goo goo taw ɓe yii ko ma ɓe yaa ɓe jeejoya ɓe, ɓe Haute Guinée fii yo ɓe yaw recense o. O nannuno on fof mori konde ko wowluno kon inni, on wi'i hiɗo yiɗi Alpha, hiɗo yiɗi Alpha. Jooni non ɗo yiɗi kande kañum Mamadi, ɗo yiɗi Mamadi, ɗo yiɗi CNRD. Si ɗo yiɗi ɓee ɗo, on wi'i on dankaaka onon ɓe Kankan ɓen, Alpha dankaaki on. Jooni non si tawi oɗo kañum no waɗande on projet ji Kankan ɗo, no waɗande on projet ji Haute Guinée. So yaali resansanoy ɗon oɗo ɗon sikka haray on nafi hoore mum. Kontuma ko on communication ɓe waɗno. Mini watta on haaji ɗum, ko ɓe woni e waɗirde ɗum, ko fii yo wi'u, enen kadi immoɗe yehe resanso ɗen, parce que kamɓe ɓe resansanaade fii ɓiɗɗo maɓɓe on. Ko on jeu toujours ɓe waɗata on. Jooni non ɓay ɗon ɓe yehi ɓe waɗi fichier maɓɓe mo ɓe faala on, mo tawata ko 2020 on ko woni ko ɓe artiri. Ils n'ont rien fait absolument. Yimɓe ɓen boycott, yimɓe ɓe yaha recensi ton few. Ko ko resansano kon, ko ɗum woni ko ɓe yaltintinoyi, ɓe waɗi ɗon mise à jour wunni to so kunni. Ko ɗum ɓe waɗi. Ko ancien fichier mo 2020 on ko on ɓe artiriti ɗo. Yimɓe ɓen boycottuno ton, ɗum ɗon ko min tigi e padre yewti. Yimɓe ɓen ton kanko ɓay o jonni ɓe consigne. O inni taw yaw recenso ɗon. Ɓe yawno ɓe hendoy jugement supplétif ji ɗin koy. Fii kaydiji maɓɓe yeeso si ɓe faala heɓoyde. Kono ɓe yaali ɓe recensi. Enen non fewndo on tuma. Leader ɓe meɗen ɓen, wiyana ɓen ko wowlooɓe nane, kono ɓe wonno yaltude on tuma ɓe wowla. Na ko ɓe wonno wiide yehi recenso ɗon. Ɓe faaminanaano on wondema, ka communication ji maɓɓe, wondema so yaa recensi ɗon laawi heɓetaake, laptaaniiji heɓetaake, na ɗum ɓe faaminno on tuma. Mi yaltaano mi yeeti en ko recensement général population et habitat wawata déterminde ɗum. Ɓay ɓe gayni on recensement maɓɓe on semblant de recensement mo ɓe waɗuno. Juste après ɗon na on tuma non ɓe fuɗɗi recensement général population et habitat on. Alors que ko ɗum ɗon ɓe duwanno ataade fuɗɗoragol, ɗum ɗon taw waɗe, si ko ɓe sincère, annde population Guinée on ko njelo. Hannde ɗo ni en annda ko njelo woni Lakine, population générale on en annda. Si ɓe yiwi en ɗo ko 7 millions, ko 8 millions, ko 9 millions, ko ɓe wi wo. Hiɗe waawi anndude ɗum ɗon pourcentage muɗum on par rapport e population générale on. Parce que norme on CEDEAO ino anndini ko entre 30 à 40% woni population votooɓe. Dans un pays, si nama no voteede, norme on CEDEAO, corps électoral, ko innete kon corps électoral, ko nodditete ɓen fii yo ar votugol. Si innama eɗen jogii 14 millions habitants, si en innama jooni fii yo welu fii ko 10 millions, fii yo welu fii. Haray e nder on 10 millions ko 4 millions woni votooɓe. 6 millions ji luttuɗi haray na votooɓe, ko hakkunde tawɓe ko fayɓe, ɓe heɓaali duuɓi ɗin, e hakkunde ɓen tawɓe ɓen ko mawɓe ɓe tawata ɓe alana doole ɗen fii maggol yaa votoya. Ko ɗum ɗo haana anndeede taw annde population générale on. Si yahe non hannde kadi wi'e non e nder on population générale, ko ɓee ɗo woni tawɓe ɓen ko en âge de voter, ko ɓee ɗo woni Guinéen ɓe, ko ɓee ɗo woni hoɓɓe. Parce que ko sendi kanji ɗiɗi, recensement général population et habitat, ko wonɓe Guinéen e ɓe wona Guinéen, fop wonɓe Lagine ɓen ko recenseteeɓe. Na kadi avec exactitude, ko ɓe innata comme présomption de sincérité, ko ɓe ar ɓe lanndo ma, ko njelo woni ɗo wi'a ko njowo. E nder non ɓe njowo, hiɗa waawi wonde waɗude taway a wi'i njowo, parce que goɗɗo no ara waala ka maa ɗo wonde yontere, o yaha o waaloya nokku goo kañum kadi yontere. Si o yehi ka waaloytoɗaa yontere, ɓe lanndike ko njelo hoɗi e nder ndu suudu ɗo, ɓe wowli ɓe inni ko tel won ɗo. Hewtoyaama ɗa kadi ɓe wi'i ɗon ko tel, toujours ko non chiffre on aray toujours no ƴaworde. C'est comme ça. Ɓe ayi non ɓe manipuli on ɗo on tuma fii yo ɓe hendo ko ɓe faalaa kon. Jooni non ɓe yehi Fuuta, ɓe tawoyde mawɓe ɓen ton. Ɓe utilisa ɓee ɗo fii si ɓe waɗoyi hold-up maɓɓe mo ɓe faalaa on. Ko yo taw ɓe holloyay opinion on ka matière de communication wi'ugol ngol. C'est normal yo taw ka premier coup ɓe waawi heɓude kamɓe majorité mo ɓe faalano on, suffrage mo ɓe faalano on. Ɓe wiide ko 100% ka ɓe faala. On 100%, ɓe waawi mo heɓude few. Hay si ko gooto e votanoy ɓe. Parce que ko ɓe yaltinanoyta opinion on. Ka innetee ɗon ko fief kanko Alaji Sellu on. Ka innetee ɗon ko fief opposition on Fuuta. Ɗon tigi mawɓe ɓen tigi accompagné hino seede on hino fotooji maɓɓe ɗin. Ko ɗo non yi'oton taw on Alaji Badru ko woni e waɗde kon ko hoore mum woni e janfaade. Kala wonduɓe maɓɓe kañum kadi ko woni e waɗde ko, ko hoore mum woni e janfaade. Parce que on wata wiide na on politicien. On wata wiide wondema si min memminike, min contacti on, min inni yewte ɓee ɗo goonga on. Wondema on alaa kon hunduko ko yewtiron ɓen. Kono ɗon mari kon hunduko wernugol ɓe jooɗo wi'a ino waɗande ɓe du'a. Ɗon sikka ko goɗɗo won ɗon e waɗde? Ko billadhi nafsi biyadihi. CNRD onon e maɓɓe o yaaday. Kono non anndi ko on no gerdirta. Hiɗon mari non dambugal, tawngal hannde kadi ngal on mbaaki, ngal udditi. Fewton ɓe yeetoɗon ɓe hey. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Juulirɗe ɗen ko fii Allah. Wota noddidu nder ton hay e huunde. Waɗe politique mon on ka yaasi aron tawon men, men du'ano leydi ndi, men du'antaako hay gooto. Hey, wota on ƴettu mbodooji amen jillidon e ɗum ɗo. Parce que si opposant ɓe arii ɗo, men tiirodi e maɓɓe fotooji, on nodday men wi'on kon ɗo men werniri ɓe opposant ɓe ɗo. Na ɗum wi'oton? Si yimɓe contacti on, hiɗon anndi onon fewndo contactana ɗon yewtegol. Fii ko ko men yewti on ɗo fii FRAPP on, kon ɗum wowluno ɗon. O wi'aano wondema onon ko on apolitique, juulirɗe ɗen wondema fii politique yewtaake ton, o wata sutende hay gooto, on du'antaako hay gooto. Fii on ɗum hannde ɗo non ɓee ɗo ari, hiɗo waɗande ɓe du'aaji, ɗon tiirodaade e maɓɓe photo. Pourquoi? Pourquoi on nunɗata au moins anndi ton on joƴƴinoyte lande ɗum ɗum ɗo? Pourquoi? Ɗon sikka ko menen won ɗon e waɗde? Sincèrement, ɗo yurmi hay ɗum kirɗi kañum kadi. Mi lannitora yewtere nden honɗum. Mi fewta ɗo tato. Mi adoro sonnaaɓe ɓen. Mi ara non e mawɓe ɓen. Mi sakkitora non sukaaɓe worɓe ɓen. On tini ngo cippiro? Onon sonnaaɓe ɓen hiɗon mari geɓal njanal e ngo cippiro. Jihaadiiji waɗetenoo ɗin fop, rôle sonnaaɓe ɓen yaltintinaaka ka defte moƴƴa fii honɗum ko parce que sariyaaji aroyii yeeso waɗuɗi hannde kadi sonnaaɓe ɓen yo ɓe wonu ka galleeji. Ene ɗon sikka ɓe wonnooɓe immaade ɗo fop yaa waɗa gere. Ko honno ɓe wonnoo yehirde waɗa gere si tawno ɓe alaano defanooɓe ɓe? Parce que ɓe ƴettata ɗe pinkaaje yaha, piira ñallal ngal fop ara naata honto, ñaama honto, yara honto. Mi lannike on ɗum. Il y a une question de logique. Ƴetten sukaaɓe ɓen ka axe. Ngo cippiro maɓɓe ɗo fop. Si ɓe yeyno ɓe ferino ke kaaƴe, gibi pir haa mir. Si 14 heures hewti on wattanano yila ɓe hootayno ka cuuɗi ɓe ara ɓe tawa fayanɗe defaama ɓe ñaama. Ko ɓe wonno defde ɗum? Na sonnaaɓe ɓen. Kiikiiɗe, si ɓe artii ka cuuɗi, innaama jooni ɓe ronki yo ɓe waalo jooni, janngo kadi bimbi gere on fokkita. Ɗon sikka na ɓe sonnaaɓe ɗo, neeniraaɓe maɓɓe, jaajiraaɓe maɓɓe, banndiraaɓe maɓɓe wonno waɗde ngo cippiro ka galle. On wattani yila ngo cippiro. Ko neeniraaɓe ɓen tuma immi tawti ngo cippiro o inni, par exemple, ɓiɓɓe ɓen. Si a yehi hannde ɗo goreejo ma piima, a arti ka galle ɗo, a ñaamataa ɗo. On heɓaali ɗum hay nde wootere. Neeniraawo mon yeetaake on wondema wudere nde mi bambir ma nden. Nden wudere, na wudere seekinooɗe. Si goreejo ma piima, si a arti ɗo, mi wattete ɓuri ɗum. Neeniraaɓe men waɗaali en ɗum. O yi'aali haa hannde goɗɗo no nannga yeeso ɓeyngu muuɗum, hino on dartorta, o wattana yila ɗum. Ɗum ɗo ko mi faalaa wiide onon banndiraaɓe wonɓe e waɗde hannde ɗo gimmi e gami TikTok. Onon wonɓe e waɗde hannde ɗo challenge ji ka tawata oɗo eno arde nannga wi'ugol, "C'est pas moi la mariée, c'est l'autre. C'est pas moi la maman, c'est l'autre. Min ko nokkel kaari mi jeyaa." Hiɗon sikka ko ɗum waawata fittande on ɗi gonɗi ɗi wonɗon e heɓude hannde ɗo? On waɗino ɗo hannde menen worɓe fof men sikki aduna amen timmi, menen worɓe ɗo fof men sikki wondema ko ɗaɓɓetee kon fof e aduna on himeɗen jogii. Ko onon immoto tuttana men e himpaare. Yeeto moodibbooɓe mooɗon ɓen. Mi ronki kof hersineede. Mi ronki kof jaasineede. Mi ronki kof waraneede ɓiɓɓe. Ko min saawi o ɓiɗɗo mo yawɗa surroyɗa ɗo. Si a immaaki yawɗa, yottanɗa lan, fittanɗa lan ɗi goɗɗi, arata waraɗa takko am. Ko wallahi, si onon sonnaaɓe ɓen, on tutti jooni ka himpaare, on holli soobe, on acci ngu payaagu ɗo, on holli wonde ma na Gine e Gambi faala ɗon, on holli na basenji ɓurɗon yiɗude, on holli na otooji ɓurɗon faaleede ko hettugol doole ɗen, ko wallahi menen worɓe men wakkiloto. Woni non ko onon neeniraaɓe ɓen du'i, woni ko onon neeniraaɓe ɓen hoɗɗani men e himpaare, tuttani men e himpaare, hoɗɗani men e hoore taabal. Woni ko onon sonnaaɓe ɓen, so on holli hannde ɗo, on alaa priorité, alaa huunde ko haaja ɗon. Gorko on ko on immiiɗo dari. Dumbuya fewndo arno ɗo, na ɓe jammuno mo ɗo Dumbusu. Ñande coup d'État on waɗno le 5 septembre, na onon wonno yaade lunno nden ñande ɓen sooriiɓe. Na onon nden ñande coobunooɓe holli ɓe ƴettani mo nden ñande waɗani mo hay jammoore Dumbusu, Dumbusu, mo yiwɗa o Dumbusu, Dumbusu. Miijite onon kadi fewton moodibbooɓe mooɗon e banndiraaɓe mooɗon. Wi on yon hekeke hannde kadi yo men yuwi ɗon ama wiññinooɗo gamol ngol ko menen accirte ɗum, hay menen kadi men ronki hannde kadi ngol gamol. Hannde kadi immo onon kadi haɓɓon hannde kadi duwal mooɗon immo ɗo yawon ittano men Dumbuya. Ɗon sikka ko ɗo wonete. Awa he, ko onon woni faalaaka ngo cippiro ngo lanna. Onon sonnaaɓe ɓen, ko onon woni immaaki. So on immi ko ɗo net, men lanndaaki on immo yawon waɗon goɗɗum. Ko men lanndi on wo ko yon tuttu ka himpaare yalton e o sama kala. O yiɗo sonnaajo on Liberia. Ko kanko waawi immaade dartoo ɗo, sabu makko ɗo ko ko woni e waɗde ɗo. Ɗon anndi kadi Sarlon kañum kadi ko même chose. Ko sonnaajo nannga noddi moodi muɗum ka galle. Wi'a awa jooɗee ɗon ɓe nanngi lan. E ko honto wonɗa? Himeɗen kale fuur kaari, meɗen ka Johnson kaarijo, ko ɗon ɓe nanngimmi. Moodi makko immi kisan immi yehi ka gendarmerie. Ko ɗo ari yi'i no ɓeyngu mum joƴƴiniraa ɗon, tawi moodi ɗum ɗo ko hersa, ɗum ɗo kelɗa. O noddi kisan lamɓe ɓen, ko non noddindiraa téléphone ɗon, haa tawi hannde kadi ɗum ɗo ko ma acca. Banndiraaɓe sonnaaɓe, yaltee e ɗi gimi gami, yaltee e ɗi challenge ji mooɗon ko wonɗon e waɗde ɗo TikTok, yaltee e ko ko wonɗon hollude ɗo ko gimi gami e yeeɓitagol. Yandi mi torike on fii Alla, na yawre mo mi woni e yewtirde. Ko fii yen yaltu e o sonjaa ɗo. Hollee men wondema men hollay menen kadi ngorgu amen ngun, coobee men, wakkili non men. Anndi non men wondema o ronki kof ka men wona e yaweede ɗon kon, o ronki kof yaweede. Si wi ɗon mi ara kañum kadi e mawɓe ɓen. Onon mawɓe ɓen ko men tori on. Men inna yon ƴettu kaaƴe, men inna yon ƴettu pinka. Ko men faalaa ko yon diru acci dow men e ɓee ɗo. Ko honno dirirton acci dow men e ɓee ɗo? Wota on wallu gooto e maɓɓe, wota on wernu gooto e maɓɓe, wota on du'ano gooto e maɓɓe. Du'anee men menen kadi, hollo men on yarlike men few, ko ono woni mawɓe amen, kono on yarlike men. Hiɗo yiɗno yo taw ko menen ɗowtata on ka belayeeji. Kono hannde ɗo holle onon kadi ɗo wakkili yiwgol, himeɗe yana sayidi ɗo to men ka belayeeji, jaray ɗo yarli. Ɗum ɗo meɗen tori on ɗum ɗo. Wota on wonu ɓen wullooɓe tawa men inna on faalaaka yiide meɗen yani e ɗum ɗo, donc men wallino ngu cippiro. Mi faalaaka ɗum ɗo. Fawe e Alla, anndi ton kaakol keccol hino yana acca ɗum yorngol ngol. Ɗum ɗo meɗen tori on ɗum ɗo. Mi sakkitora fewtugol enen sukaaɓe ɓen, enen worɓe ɓen. Mi anndina en hannde ɗo ɓe sonnaaɓe meɗen hiɓe faalaa kamɓe kadi heɓude teddungal. Hiɓe yiɗi kamɓe kadi inneede, ko ko wona wowleede hoore maɓɓe, wondema ɓe bambaali lanɗo, wondema ɓe saawaali lanɗo, wondema ɓe waalaaki ɓaawo lanɗo. Ɗum ɗo welaa ɓe. Ɗum ɗo hino metta ɓe kamɓe kadi. Waawi non accude wo en hollu enen kadi wondema hinaa ƴettugol tun togindira cuuɗi, darna otooje, bippa basenji, sooɗa leyɗe, voyage hannde hino Dubai, hannde hino Chine, hannde hino Angleterre, hannde hino ɗo e ɗo e ɗo. Naa ɗum enen kadi haray ɓe ɓuri en faalireede. Hiɓe yiɗi enen kadi ñande goo yo télé uddite tawa innete ko président kaari ni, ko ministre kaari ni. Hara naa ɓen tawooɓe ɓen ko wiyaaɓe hino jonna hoore nden kono koyɗe ɗen no jogitaa, maa hino jonna koyɗe ɗen hoore nden hino tamba. Enen ɗo yiɗi hannde ɗo wonugol place ji Bawuri ka woni ɗo. Ɗo yiɗi sifa ngul laamu, innaangu ko laamu tawgol ngol, paykoy ɓikkoy makko immoto yenna mo. Ɗo yiɗi sifa ngul laamu. Ka ɗo yiɗi sifa ɗen geɓe ɗe tawata ɗo ko yo watte jeli e gawlo e ñamakala. Wowlal ngol ƴi'e bomɓe ɗo, parce que na laamu ni. Ɗo yiɗi hannde ɗo wonugol ka place makko kanko Sellu Balde. Ɓe wonaaɓe hannde ɗo gollitireede fop haa ɓe gayna ɓe fifirde ɗo hannde kadi ɓe saƴƴora ɓe, ɓe fittora ɓe, ɓe waɗa ko waɗetee ko. Hiɗo yiɗi tawgol hara ko baabiraawo mon woni e ɓee ɗo. Ɗo yiɗi sifa hara wi'eede ko sifa ɗi laamuuji ɗo onon ɗo yiɗi ɗin. O yiɗaa ɗin. Awa jonnindiren juuɗe. No mi wi'ini non ka mi arti ɗo si Allah jaɓi. Priorité an on kanonji an ɗin hinaa e CNRD fes mi woni ɗe fewtinde. Ɗi kanonji ɗo ko mi woni ɗe fewtinde ko e meɗen. Ko mi woni ɗi non fewtinirde e meɗen, ko en anndu sakkiiɓe en ɓen wonɓe e dartaade en ɓen hiɗe wonde e maɓɓe ka kanji meɗen. Tanke non en gerdaali wuppuɗen gaynude ɗen ɓee ɗo laaɓa petoy. En hettataa laawol ngol. Mi yeetike en ko sempetenji tati woodi, ko ɓorɗi tati woodi. Ɓorɗi ɗiɗi ɗin hiɗen yeggiti ɗin, hiɗen munni e ɗin ɗon, hiɗen ndaarde ɓorgol tammol ngol. Ɗum no wayi si ɗa ƴawde escalier, yi'a escalier ɓurɗo e toowude on palanoɗaa on ɗon, haɓɓitoɗaa ko on ɗon tippata e mum ƴawoya. A yanay jooni hela juuɗe ɗen, lanca ñiiƴe ɗen. Ɓorɗi ɗiɗi hiɗe wondi e mum, ɓorgol aranol ngol, mo kala e men hino mari kon ko woni e opposade e makko. Wi'a mo ta immo, ta dartano ɓe, gasata, fowtin hoore ma. Ene, an a yiɗaa hoore ma, a faalanaaka hoore ma ɓuttu. Si oɗa immaaki an kadi, ko honɗum immantoɗaa hoore ma? Ɗum ɗo, hiɗen mari ngo hito wongo e ko'e meɗen mo kala e meɗen. Ɓernde mo kala e meɗen heɓay ɗum. Ngon hito ɗon ko ngon haanuɗaa cippirde taw dartoɗaa ngo an neɗɗo on. Ko ɗum ɓe innata jihaadu nafs. Dartagol hoore maaɗa. Ngon hito wongo e arde wi'a hewtaali nde dartotoɗaa. Ma a ɗuuɗaali haa ka dartoɗon. Ma on alaa nden feere. Hiɗen haani mo kala e men de manière individuelle wi'ugol, min mi ƴetti hoore am, mi waɗi hannde kadi sadaka e ngo cippira ɗo. Si fow si no faalaa wota wallito lan, min mi immike. Si a waɗi ɗum ɗo, oɗa waɗi ɗum ɗa, oɗa kadi waɗi ɗum ɗo, neeɓataa haray en ɗuuɗi. Go'o. Sempetewol ɗimmol ngol, ko ɓeynguure maaɗa nde wonɓe ɓen takko ma, société maaɗa on, ɓeyngu ma, koto ma, neene ma, baaba ma, miñan ma, bappa ma, kaawu ma, kawtal ma, kala annduɓe ma, si a immike non a fuɗɗike dartaade, ko ɓee ɗoo nodday ma kapita ma. Ko ɓee ɗoo wi'ay ma, an a suusu ka fow huli. An a sikku a maru ɓernde ɓurɗaa luttuɓe ɓen fow. Ɓee ɗoo kadi ɓe mari dambuɗe ɗiɗi ɗe ɓe ardiranay ma. Dambugal aranal ngal ɓe faaminante wondema ko fii ma an ɓe woni e waɗude. Fii yaa hisu. An a faalaaka newde ɓee ɓiɓɓe ma. An mbeene ma welataama. An baaba ma welataama. An a yiɗa an kadi ɓuttu. A faalaaka artude e ndi leydi hara ko a tedduɗo. A faalaaka an kadi ɓuttinande hoore ma ɗum ɗo. Ɓe ardirante ɗum, ɓe faamina ko an ɓe yiɗi. Tuma holluɗaa ɓe wondema ɗin ɗon fof a haajaaka e majji, yo ɓe accite ko an suɓii ɗum ɗo. Ɓe ardiran ma non dambugal ɗimmal ngal kadi. Ɓe inna o an sa yiɗa hoore ma yiɗu men menen. Menen a sonjii men, a tampinii men. Si an a alaa ka yiyeede ko menen wona yiyeede. A waɗu jooni a sabu amen menen. Ɓe ardirana ma ka émotion ɗon. Ɓe ardirana ma on chantage émotionnel. Ɓee ɗoo kadi a dartoto ɓe. Ko tuma dartiɗaa ɗii ɗoo ɗiɗi. Heɓaa non kañum kadi siɓɓe ma ɓe tawata ko ɓe wonduɗaa e mum ka cippiro. Mawɓe maaɗa, sifa no wondirɗen ɗoo ni e ɗii coordination ji, sifa no wondirɗen e ɓee wi'ɓe ko almaamiiɓe ɗoo. Fanni mantiiɗe wiide ɓee ɗoo kadi e memminta tun ɓe wi'a an ko ɓe mawɓe wonɗaa sutaade. Hiɗa yi'a goɗɗo no yenna mawɓe muuɗum. Ɓe yeggita non ko mawɗo hombo wonɗaa yiide no waɗa sifa ɓen ɗon kañum ko woni e waɗde ko. Hiɗo reeni hannde ɗoo. Ngol leñol, ma on région e nder Fuuta, wonɗo e waɗude o cinéma mo ɓe wonɓe e wiide ɗo kañum hino waɗande en ɗum ɗo, hiɗo reeni ɗum. Hakkunde mon e Allah, o yii patriarche on, Haute Guinée, no immo e yaha soirée ka innete ko parrainage. O yii ɗum. Ko hombo yi'uɗon ɗo ino imma yaha tawa ka juulirde muɗum, ƴetta jonna photo wi'a yo tirine fii affaire constitution, ko hombo yi'uɗon ɗum? Ko hombo yi'uɗon ɗo ino kelline wi'e, hooloɗen mo, ooloɗen mo, ko hombo yi'uɗon on cadre jo wona ɗo e waɗineede ɗum ɗo, hakkunde mon e Allah? Awon ɗo mari sortie mo mi waɗanta en ɗo si Allah jaɓi. No mi wiiri non hannde kadi ko mi waɗu yon. En attendant émission ino feƴƴi GTV1. Ko e talaata émission o waɗi. Ɓe inviti ɗon goɗɗo wi'eteeɗo Siba Beavogi. Mi yiltitanto en e nder yewtere makko. Mais en attendant, mi faala yon heɗito ɗo goɗɗo ino firi nden. Juutaa ko o yewti ɗon kon, kono mi faala yo on heɗito ɗum. En attendant ɗo mi arde mi waɗana en révélation ji par rapport e kon ko o yewti ɗon, ko tawata mi yewtino en ɗum heɓiino duuɓi. Jentite nde yewtere makko ɗon, nanon ko wowli ɗon kon. آية في سورة الزمر. Yafe. Yafe de, yafe. Vidéo won men sortude ɗo. Non. Yafe, yafe lan de. Ok. Oɗo ko journaliste d'investigation forestier. O inni wo 80% de jeunesse guinéen sont des agents doubles. Anndi ko wiyete agent double? Ko almunafiq. Zatu wajhay. O ko sont des agents doubles. A nani golle Sellu Balde ɗe nga. Jaa gila fewndo Alpha Condé o fuɗɗi hikka makko. Allahu akbar kabira wa azima. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ka CNRD ari ɗo, Alpha Condé débloqué 1 milliard jonni. O nani? Sellu Balde o tawa jonna. O yi on montant. Miɗo mari ɗo nduluru. Si mi yaltini ndon mbuluru, woɓɓe accay wowlude ɗo. Mi jonni en tun o indice ɗo. Miɗo anndi non innete, a ko a wowɗo menasude, a menasay toujours, haa hannde a yaltinaali men ko, a yaltinanaali men ko menasuɗa ɗo kon. Wowɗo ka ka hoore tappata. Waawaaɗo kañum kadi ka ka hoore tappete. Mi yeetike on ko artirimmi ɗo e ngaal, priorité an on na CNRD. Parce que miɗo anndi ɓe gaynino yanude, ɓe ɗaanike, ɓe forsay woni ko yanuɗo waali woni e pitti pittinnaade. Mo anndaa non ko CNRD rondi, ko ngarayno sikkude CNRD no ñappi goɗɗo. Mi faalaaka e waɗu débat on wi'ugol constitution on no mari ɗi lakinji ɗo, ɓe wii ɗum ɗo ɓe hunnata. Ça, c'est pas le débat. Ko ɗon ɓe faala justement ye yewtu, ye nangu wi'ugol ɓe hunnaali ɗum ɗo, ɓe hunnata ɗum ɗo. Tant que hiɗon yewtude ko ɓe waɗi, c'est que hiɗon jonnude ɓe han jooni légitimité. Tant que hiɗon noddude ɓe ministre, tant que hiɗon noddude ɓe premier ministre, tant que hiɗon wiide ɓe autorité, hiɗon jonnude ɓe légitimité. Et le temps, time goes. C'est-à-dire, entre-temps, temps on no yaade. Anndite ɓe wii référendum maɓɓe on ko septembre ɗo ɓe waɗata mo. E wi'a maɓɓe. Bimbi weetuɗo wo onon ɗo yewtude ko ɓe waɗi kon on alaa ɓe jonnude ka ɓe hilno. Mi yeetike en ko ma heɓen ko innetee kon proactivité, idii wi'ugol réactivité. Kon ko on yewti non on émission ɗon, miɗo mari révélation ji ɗi mi yaltinta. Ko wallahi si mi yaltini ɗi révélation ji, woɓɓe e moɗon fankay. O anndi kon ɗum mettatammi? Ko kon ko tawata a wowlay ko a waɗata, waɗa kon ko tawata a suusata wowlude. Si a waɗi goɗɗum, asimu yalta jama on fof annda. Nde mi fuɗɗuno yewtude padre, mi décidi hannde kadi wondema priorité an on ko CNRD. Padre men alida problème, mi yaltuno mi jooɗi mi yeeti on on fof. Kono no mettatammi ko tawɓe gibi 2022 hino négocidude padre, no ñaamude mbuuɗi makko. Mais no sali reconnaissude wondema ko kanko laamu ngun ɓuri ɓataade. Alaji Sellu hakkunde maɓɓe laamu ngun no wawi fota ɗo e ɗo. Alaji Sellu hakkunde maɓɓe laamu ngun no wawi ngal kinal ɗo e ndu tondu an ɗo. Wela metta ɓen ɓe mi woni e wowlude ɗo. Hannde ɗo ko tongi Alaji Sellu laamagol ko élection organisé. Élection si organisama ɗo, Alaji Sellu feƴƴe premier tour avec 90%. Alaji Sellu wa sifa maɓɓe alaa e wawgol laamu. Wa sifa Alaji Sellu alaa fewndo ɗo e margol chance fiyo laamu fewndo ɓe. Yo welu mo mettata. O yi kum parti on ko mi wowli ɗo. O ɓeray ɗo jooni na tola kon woni e wowlude ɗum ɗo. Jooɗiiɗo inni ndeya ñande hakkunde Alaji Sellu no wawi funnaange e hirnaange. O ara ɗo inna hakkunde Alaji Sellu e laamu ngun no wawi hakkunde kinal e tondu. On est où là? Est-ce que o ino regri? Imagine kum parti un ɗo woɓɓe kupoyay kum. Ɓe ƴettoya kun par kun ɗo, ngol forowol banana ɗo, ɓe kupoya e kun ɗo, ma hannde kadi ngol forowol banana ɓe naa ko woli ɗum ɗo, ko fii yo men kupu ɗum ɗo, kañum kadi men waɗa. 2 heures de temps mi waɗi yewtere. Mo kala kupi e nde yewtere ɗon, njulaaɓe ɓen ka plateforme ji maɓɓe, ɓe kupi kun partie on ka tawata miɗo woli fii devise ji ɗin, ɓe senditi ɗum ɗo ka partie ji maɓɓe, ka nder plateforme ji maɓɓe. Ardirɓe ɓen Nicaragua kupi kun partie on ka mi woli ɗon fii Nicaragua, kamɓe kadi ko ɗum ɗo wonno geɓal maɓɓe ngal e ngal nagge hirsaange ɗo, kamɓe kadi ɓe hendi ɓe senditi ɗum ɗo, ɓe defi waɗooɓe buyo waɗi, waɗooɓe warñooɓe waññi ɗum ɗo fof. Mo kala hendi ngi garam buubu wi ɗo, kupi ngi waɗi top 50 mum ko faala on senditi. Gaño moɗon on yehi kupoy kun partie un ɗon faalaaɓe ɓen militanɓe UFD, militanɓe Bawuri ɓen, e militanɓe kala ɓe annduno ɗon cippirɗe ɓe ari ɓe kupi kun partie un ɗon ka toolaari jooɗii ɗon. Wi'i hakkunde Alaji. Enen onon ɗon sikka kere naa ko eɓɓanaa ɗon kon ko mi ari mi waɗi ɗon. Ɗon sikka kon ko mi ari mi jooɗii ɗon mi wowli. Kon ko muusi ko mi yaltini ɗon, ɗon sikka kara ɗum fuuti lan. Ka ɗon sikka mi ara mi jooɗoo ɗo hara mi annda. Mi yetti kon hay si mi ari mi ari. Haray ko yeetaa ɗum, si yewti a tel, waɗu ɗum ɗo. Puisque non ko émotion ji mon ɗum hikki yeeso. Ɓen ayɓe moɗon ɓe ƴetti ɓe kupi kun partie un ɗon ɓe bugi ka réseaux sociaux, parce que kamɓe kadi ko ɗum ɗon ɓe faala. Ɓen tawɓe ɓen, ko ɓen jooɗotono wi'a kamɓe ɓe ndaarata hay toola. Ko ɗum ɗon non kirɗimmi. Goɗɗo e maɓɓe ko honno de ko El Muktar ka ko honno ƴettuɗo kun partie un ɓurkun kirɗude kun o bugi. On ko wonnooɗo e wiide fewno kam wonno e wowlde fii Bawuri. Onon ko toola on heɗotoɗo. Min mi ndaarata on. Ɓen ɗon kañum kadi hari ko geɓal maɓɓe ngal non nun. Kamɓe kadi ɓay ɗum ɗon toola wowli. Onon on anndaa toola on. On ko wowlata kon. Si toola wowli goɗɗum, wattani yilay ɗum. Ko ɓen non wonno e wiide ndun ko fenooru no. Min mi heɗotaako on. Min ko a woni e waɗde ɗum. Min mi haajaaka e kon wowlata. Mais puisque ɗon toola wowli kun partie un kun ɓe faala ɗon kun, ɓe hendi ɓe kupi kun ɗon tun ɓe ƴetti ɓe wi. Ɓe inni c'est la pure vérité. Ko goonga on ni. Oui, c'est la pure vérité. Mais pourquoi on pure vérité ɗon ko on ɗon tun yiwɗon e nder yewtere an nden fof taw ɗon ko on ɗon yaltin? Onon kan non, puisque vous êtes émotif, ɓe ƴetti ɗum ɗon, onon ko mi wowli ɗon kon fop. Taw ɗon ko kun ɗon wawɗon ƴettude réagition e kun ɗon. Aw mi jonni on kañum kadi ka réagition. Je vous promets que pendant 3 semaines, ñande o mi ara mi jonna on geɓal. E ko si mi wowli min ni mi ferike banana, wattano yila. Miɗo habbino yimɓe njowo yo yaltu réagisa, ko gooto e maɓɓe woni réagisali, il m'a étonné. Mais après, mi faami kon ɗum haɗi o yalta. Ɓe yaltuɓe ɗo fop hari miɗo habbinoɓe. Ɓe fop. Politique ko jeu d'échec. Ko ma wawa anticipude adversaire jo maɗa on ko woni wadde, anda si mi waɗi ɗum ɗo ko ɗum ɗo o waɗata. Waɗa kañum kadi yaltira non. Tant que a wawali jouirde non, haray han joni a wawali. Mi sakkitora yewtere nde gon ɗum, ko min no kon mi jangana en ngal ayewal ɗa ka suratu Hud. Ko ɗum Allah won daali. Ba'da auzu billahi mina shaytani rajim. Am yaquluna, ka ɓe wi'a, iftarahu, o fefine nde Alqur'anale. Qul, maako ka jaabagol ɓe. Fa'tu, si ko goonga o fefinide, onon kadi adde, bi ashri suwarin, corte 10, corteeji 10, mithlihi, sifa nde Alqur'anare, nde mari corteeji 114. Jooni adde ɗon 10 ka teeɗagol ɓe. Allah o wi'i, yeeto ɓe wonɓe wiide a fefindi. Si tawi ko goonga o a fefinide, kamɓe kadi yo ɓe addi 10, corteeji 10 sifa ndi ɗo, muftarayatin ɗi tawata kamɓe kadi ɓe warra no warɗa non ɓe fefindo. Ɓay a fefindi ko ko wonɗa e wolde kon, ko penaale ñabbaale wonɗa e wolde. Ko an woni e miijaade jooɗo kalkila. Wi'a ɗum ɗo waɗa, ɓay ɓe wi'i ko an fefindi, nde naa ka Allah nde iwri. Wiiɓe kamɓe kadi yo ɓe waɗi sifa ko waɗɗa ko, yo ɓe addu corteeji 10, an a addi 114. Kamɓe kadi yo ɓe addi ɗi 10, nokku goo e ko gooto o wi'i, o adorta o wi'ugol ɓe 10. Yeeto ɓe kamɓe kadi yo ɓe addu sappooji muftarayatin, e tawte ko fefindaaje. Wad'u, on tuma non noddon, man istata'tum, onon kadi kala on mo faalaɗon. Si tawi on waawataa ɗum, ɗum noddee ɓen wallitotooɓe, waɗon ɗum. Si onon tun, ɓe siɗɗo ɗumaaɓe honno, Qurayshiyankooɓe ɗo wonɓe wiide ɓen o fenay, o annabaajo ko fenoowo, ko feetuɗo. Ɓe wi'ooɓe mo nun hankin ko nunɗuɗo. Wi'a ko hoolaaɗo, ko holniiɗo. Ko ɓen ɓay o yaltini deftere nden. O yaltinaande de. O addi aayeeje ɗen, o jannganii ɓe. Ɓe yii nde deftere ɗo, ɓe inni on o fefindoto woni. Allah no wi'i ka jaabagol ɓee ɗo, yeeto ɓe awa si ko goonga ko ɓe wi'i ɗon ko wonde ma fefindi. Kamɓe kadi ɓe waawi Aarabu, kamɓe kadi ɓe ñeeñi, ɓe janngi, hiɓe anndira ɗi fannuuji ɗo fof. Yo ɓe tippini corteeji 10, a sattinanaali ɓe, na 110 lanndiɗaa ɓe. 10 pet, yo ɓe addu. Si ɓe gaynata kamɓe tun, wad'u, yo ɓe noddu. Mastata'tum, kala on mo ɓe taaqani noddugol. Min dunillahi, tana Allah. Parce que kamɓe ɓe inni Allah woodaaka. Ma ɓe inni na goonga. Jooni yo ɓe noddi kamɓe kadi kala on wawɗo on yo wallito ɓe kippinana ɓe ɗum ɗo. Ma ɓe fefindo ɗum ɗon. Ma yo wallito ɓe ngol cippiro ɗon. In kuntum, si tawi woni onon on laatike, sadiqina, ko wonɓe e wowlude goonga. Ko honɗum mi waɗiri ngal aayewal ɗo? Mi yeetike on. Constitution an on ko Alqur'aanaare nde. Ko wiyetee kon dustur, ko nde Alqur'aanaare. Ko nde ɗo woni deftere an politique nden, ko nde ɗo woni GPS an on, ko nde ɗo woni fuu. Nde no yimɓe inna, onon on anndaa toola on, o hottoto woni, o hawritay woni, o hottoto woni. O jooɗoto woni, o kalkila kanko tun, o waɗa nde fenaande makko ɗo, o waɗa o hoolo, o inna ko ɗum ɗo, o adda o bugo. Onon ko o ndaaroton, ko fenoowo. Mi jaɓi ko mi fenoowo. Mi jaɓi mi anndaa politique. Mi jaɓi mi anndaa communication. Mi jaɓi miɗo ɗuuɗi haala. Kono jaɓee ko ko mi woni e wowlude ɗo, miɗo hawritude. Jooni non ko mi torii on. Na hannde ɗo yen wowlu ko ɗi jelu mi hawriti e mum. En alaa naatde on débat. Mi torike on onon kadi jooɗee waɗon sifa no toola woni e waɗirde ɗo. Hottoɗon wi'on. Si Alaji Sellu yalti, ɓe artata. Si Alaji Sellu yalti, ɓe ɗanninay ɓe. Hottoɗon sifa ɗum ɗo, ndaaron goɗɗo goo onon kadi hottoɗon wi'on, si kaari waɗi ɗum ɗo, ko ɗum ɗo yaltoyta. Hottoɗon wi'on. Si on jooɗike de on dartaaki, wano sifa 55-22, fewndo men innuno, kala mo yahano Poore Daaka, yahoyay Daaka Poore. Onon kadi hottee waɗon sifa ɗum ɗo. Hiitoɗon. Hara duuɓi 3 fawoyay e ɗiɗo kon ko wownoɗon ɗo waɗoya. Ma wi'on, kaari o artoyay o parti ɗo. Yiɗuɗon añuɗon, o artoyay on parti no o huttori ɗo ni jooɗo ɗo wi'on, kaari ko huunde kaari habbi mo, ko huunde kaari waɗata mo. Ma jooɗoɗon hottoɗon wi'on, nde no élection hewtoya, haray parti on ko hilni, ko procès, haray naati affaire élection on. Onon kadi hottoɗon sifa ɗum ɗo hawritoya. Parce que mi hottoto woni. Aa, jooɗee hottoɗon. No sifa woni e jooɗoraade ɗo kañum kadi kanko toola o hotto. Wi'on nde no hitaande kaariire hewtoya, haray kaari ko ɗum ɗo woni ko hilni. Kaari est plus proche du pouvoir idi kaari. Kaari hino hasa ka o arta ka laamu idi kaari nde wonata candidat. Na de yo won ɗuma, yo wonu candidat, yo wonu électeur. Je me rappelle ko ni mi wowlirno. Il est plus facile pour Alpha Condé de revenir au pouvoir et d'être président de nouveau qu'à Cellou Dalein d'être électeur. Ko électeur mi wi'uno on tuma. Qu'il ne soit ne serait-ce que électeur sur le fichier électoral. Onon kadi hottoree ni, jooɗoɗon ɗo wi'on. Toola, min hottike menen kadi e nder lebbi tel, e nder duuɓi tel, ma ba wuuri, e nder lebbi tel, e nder duuɓi tel. Mi anndintina en ɗo non. 2020, mi wowluno min ni. Nangoowo mon kanko padre, ko mo on ne'i ka galle makko. Sifa no wonirno non hakkunde Annabi Muusa e Fir'auna. Ko mo on ne'i, mo o jonni doole ko oɗo arta liɓa mo. Ka mi wowluno ɗum hari élection ji ɗin hiɗi gayni pet. 2020 hari lannaali. Début 2020, min ni goɗɗum no arde septembre. Kon ko woni arde ɗon septembre, o wi'ay laamu makko ngol ngol lannay. Onon kadi hottoree ni, avec précision. Hottoroɗon ni, waɗira non kañum kadi. Wi'ugol, nangoowo mon Alpha, mi wi'uno ko mo o ne'i, vidéo ji ɗin ɗi woodi koy, na fii ɓay ɗi effaçama ɗo, no woodi jogiiɓe ɗi. Ñande mi waɗuno taarika Annabi Yusuf on, mi sakkitori waɗugol du'a, mi yewtoy ɗon min ni nangoowo mon kanko padre min ni lanni, nangoowo mon ko mo o ne'iri sifa no ka Annabi Muusa non, e an kañum kanko Firawna on. Min ni ko non tigi waɗiroyta. Waɗiroy non kañum kadi. Mi jooɗi, mi wi'i, mois de septembre mo arde ɗo, on mois de septembre ko arata ɗon ko goɗɗum waɗay. Mi jooɗaaki mi waɗi ɗum ɗo, mi hiitaaki ɗum ɗo, mi hawritaali e ɗiɗo. Onon kadi hawritiree ni. Waɗee sifa ɗum ɗo, onon kadi hawriton. O du'a mo senditoɗon mo mi waɗi ɗo, ka mi jooɗi, mi fewti Allah, mi tori, senditiɗon ɗiɗo fof. Hiɗon sikka on du'a battinaali. Hannde ɗo o sonja CNRD mo ɓe woni ɗo fof e mum. Hiɗon sikka on du'a waɗaali batte. Onon kadi jooɗe waɗiron ni du'a. Yo ɓe sonjoro ni. Yo ɓe ɓittoro ni. Fewndo mi wi mbuuɗi lanni. On tuma onon kadi hotte immo ɗo wi'on moodi mbuuɗi lannaali. Pourquoi ɗiɗo fof miɗo wowlude ɗi han jooni ɗum waawi arde jooɗo? Heɗito goɗɗo ara trompa on inna on, o ko fenoowo, ko ko woni e wowlude ɗo, o fenay woni, o hawritay woni. C'est vrai, mi hawritay woni, ko non kadi mi wi'ata, mi anndaa ko wirni. Ko yer ko Allah hollimmi wo mi yi'i. Onon kadi wakkile, wakkilo ɗon, ɓatondiron e Allah haa o watta on onon kadi gidirde ni. Ma ɓatoɗon no wi'ira ka ɗum, ma ɓatoɗon mo faala ɗon won nodde, kala mo faala ɗon, si ko sanamuuru wonɗon gollidude, si ko cernaajo wonɗon huwutani. Onon kadi wakkile haa heɓon sifa on, tawa o jooɗoto toɓɓa ramli haa o hawritay ɗum ɗo, o yeeto on, onon kadi aɗo jooɗoɗo waɗa no tola woni e waɗirde ɗo ni. Simple. Simple, mi landaaki on ko tiiɗi. Waɗire sifa no mo woni e waɗirde ɗo ni, onon kadi hawriton. On tuma si o waɗi ɗum ɗo, min haray min mi ɓutti ni, hannde kadi haray mi jooɗoto, parce que haray mi anndi goɗɗo goo woodi, waawa o arde wattani yila, so waɗi ko ni yaltirta. 2 mois auparavant, so yehi on recensoyke ɗo. Ko konko yawɗon recensi ɗon ɗon, ko ɗum ɗon ɓe ƴettata, ɓe watta e ko maɓɓe kon. Ñande hewtoy élection, candidat jo moɗon on, si o tawaaka tun, on waɗoyay boycott, ɓe ƴettoyay ɗin ɗumaaji, ko ɗum ɓe waɗoroyta bourrage d'urne. Mi wowlaali ɗum ɗo. Kon ɗum wonno jawaabu moɗon on, kon ɗum wonno réaction moɗon on. Woɓɓe ƴetti caméra o e mum jooɗi, yawgol recensagol ko droit. Ça n'a rien à voir avec ko ko innete élection. Yahe ko fii kaydiiji moɗon. Yahe waɗon huunde kaari, yawon waɗon huunde kaari. Tewti ɗon nan ɗon ko ɓen ɗo wowli kon yawɗon waɗoy ɗon ɗum. Hannde ɗo, ces personnes-là ne sont pas revenues. Le minimum ɓe ara ɓe excuse e moɗon ɓe inna, we screwed up. Nous avons merdé. Nous avons très mal vu. Pourquoi on heɓata o humilité ɗo? Pourquoi on heɓata o sincérité ɗo argol jooɗo fewta jama on wi'a, on s'est trompé? Pourquoi? Ça, c'est le minimum. Pourquoi vous ne le faites pas? Ça vous coûtera quoi de venir dire, nous avions fait une très mauvaise lecture et donc par conséquent, on s'excuse à vous? Angola, yimɓe yoɓi 50 dollars fii yawgol recense o. Sénégal, yimɓe yoɓi CFA fii yawgol recense o. France, yimɓe soomi yawgol golle. Woɓɓe immi 4 heures du matin, woɓɓe ari waali ka damal cour ɗon. Belgique, la même chose, fii naatugol recense o. Ɗon sikka haqqeeji ɓee ɗoo ɗin ɗi acciray on nii. Le minimum ko haanuɗo waɗugol, ko yon immo fewton ɓee ɗoo wi'on, vraiment, men yangi on, men noddi on e goɗɗum sikkugol amen de bonne foi, laatoto men falji, gibi ɗoo naɓi yeeso, en fop iwtiren ɓaawo kaari, nanen ko wowlta ko waɗen, en fop fotten e ɗum ɗon. Kono naa ɗum woni ɗon e waɗde. Ko argol fennanmi, ko argol dartolan, ko argol wowla ɗi annduɗon ɗin fop ko tuunuɗi, hollo jakay ɗo waawi waɗde communication, hollo jakay ɗo waawi dartaade goɗɗo. Pourquoi? Ko ɗum mi waɗi on. Ko jel wonɗon lan e yoɓude. Ko ko moni e waɗde ɗo ko. No mi wiiri non, onon kadi proposanen awa goɗɗum ngo en fop yahin e ɗum ɗon. Si tawi min ko moni e wolde ko mettiti on. Yeeso an ngon welata on. On faalaaka min no moni e warde ɗum. Pourquoi alors vous ne proposez pas laawol gol ngol yeheten e mum? Mi arta kañum kadi fahin e ngal gertogal ɗo. On ƴetti ngal gertogal ɓay ɗon hawji, on naadi ngal e nder four, on pii 300 degrés, on sunni ngal gertogal hannde ɗo, on ñaamata, men ñaamata. Goɗɗo goo jooɗike ɗa holli on à petit feu ko honno ƴettirton ngal gertogal, ukkon ngal ka nder four, waɗon 100 degrés, jooɗoɗon ɗa fankon mbude. Tuma 300 degrés on timmoy wo fii yo ngal ɗo juɗe. Minuterie on sonay tun anndina on wondema 300 degrés ji ɗin ɗi timmi ka nder four ɗo, gertogal maɗa ngal ɓendi, yaltina ngal ɗo hendoɗa ñaama. Why? Why? Pourquoi? Ko honɗum mi waɗi on? Ko honɗum faalana ɗon en? Onon ɗon faala laamu? Onon ɗon faala ɓuttu? Ene onon ɗon yiɗi hoore mon, hiɗon anndi ka faala ɗon tigi tigi. Tori ka Allah woni ballo men, hawrinde e sababu Allah mo men, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɓe ni Allah manciti live am lanni.